Voilà, e assalamu aleykum wonɓe ndaarde GD Jama TV, haray min salmini kala téléspectateur jo wonɗo ndaarde Jama TV. E jentinooɗo kadi annonce amen on depuis e 16 heures hannde. Haray wonde mantade ma en hewtay ka télévision men keso ɗo, télévision men mo jama on fof habbi, e émission ji goɗɗi goo kadi e goɗɗi goo. Yaafoɗon noon tarduman on, parce que tardama seeɗa, mais ko problème technique wonno ga seeɗa. Donc haray mi salmini jama on fof, mo kala innde mum e yettoore mum e ka jooɗi no ndaarude fewndo. Ko honɗum no woni émission on hannde ka Jama TV ɗo? Ɗon anndi ko hanki inigiriɗen émission e télévision men on. E fewndo hannde vraiment jama on fof anndi fii télévision on. Haray avant tout d'abord émission mo wonɗen e waɗde on lenndiije ɗen fof ko face à, e ko on wiyetee émission Laaɓa e Poy. Laaɓa e Poy noon animé par DJ Bouba, e Amadou Badian e DJ Bella Jolin ka plateau Jama TV ɗo. Donc haray en salmini kala mo ndaaro ma, en tout cas no ndaarɗen fewndo ɗo, no participude ka chaîne men, ka page Facebook, ka YouTube, ka Instagram, ka Twitter, donc ka TikTok, haray fof faalaɗo no ndaarde a waɗay e Jama TV walla waɗa Giɗo Jama, e c'est la même chose. C'est la même chose. Donc haray vraiment en salmini kala mo ndaaro ma no heɗaade. Hannde noon iɗe mari invité jo moolanaaɗo ka Laaɓa e Poste, no inne Général Yagouba Pikine, jibinande Maasi. En ara e makko, min Amadou Badian, assalamu aleykum d'abord. Maaleykum salam wa rahmatullah, DJ Bella Joli. Naam. Maaleykum salam mawɓe Fouta. Maaleykum salam la communauté guinéenne. Haray ko no Bella Joli holliri noon, oɗo émission ko émission waɗaɗo dédié spécial fii kala ko anndanɗaa hoore ma ko actualité quand même, kala kadi ko anndanɗaa hoore ma ko actualité entre nous ɗo e Sénégal, en yewtida e fii mum, en invita des responsables e baŋŋe ɗen fof, yewtiden e maɓɓe, yaññen kadi, inchallah, piiji ɗin, parce que ɗon anndi ko yaaja koye tun jooɗii ɗo, inchallah. Merci, Amadou Badian, l'homme Weekend Star. Aray dimanche ɗen fof ko kanko jogii Weekend Star. DJ Bouba, l'homme la Guinée ke. Assalamu aleykum. Waleykum salam, DJ Bella. Mi salminiima, mi salmini wonɓe ɗo ɓen fof. Naam. Mi salmini kadi jamaaɓe wonɓe ɗen e ndaarde ɓen, heɗito e Jama TV. E surtout ma kadi émission men Laaɓa e Poy. Émission mo anndanɗaa hoore ma hay fus ko accata en alaa. Kadi ɓe invité ɗo ɓen kadi na ɓe accu hay fuy. Wonɓe ndaarde heɗo ɓen kadi na ɓe seetin hay fuy. Ouais. Haray ko ɗum mi faala e salminirde jama on. Merci beaucoup, téléspectateur ɓe aray mi kono woyɗo noon, e on yi DJ Bouba, on yi Amadou Badian. E ɓeɗo fof mo kala no mari ga émission, Amadou Badian no mari émission tous les dimanches. E donc haray ko on émission ɗon no inne Weekend Star. Donc DJ Bouba no mari mercredi 21 heures, 22 heures, mo mari kadi e samedi e 13 heures 30 e 14 heures 30. Ɗon kadi émission toujours ko Lagine ke. Maintenant en artay ka invité je men on ka Général Yagouba Pikine. Général Yagouba, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, DJ Bella Joli. On hewti e jam? Alhamdulillahi. No marsude seeɗa? Yettude Allah. Golle ɗen? Ah, alhamdulillahi. Merci beaucoup, Général Yagouba. Mi fuɗɗoto mi premier question on. E gila hanki fayda ɗen ka télévision ɗo, parce que hiɗa tawa ko ɓurtugol télévision on. Avant tout d'abord, ko honno yiiruɗa e golle ɗen, e média on, e golle paykun kun? Alhamdulillahi rabbil alamina, e yetti Allah subhanahu wa ta'ala. Avant tout, mi weltano ɗo doyen DJ Bouba, woni doyen fewndo ɗo e men enen wonɓe ɗo ɓe. Naam. Enen wonɓe ɗo ɓen, weltano kadi Monsieur Amadou Badiane, e activité ji ɗi o woni e waɗde ɗin, e baŋŋeeji buy meɗen hawra e communauté guinéen on. Bon, an kadi vraiment weltanoma, weltoroma. D'accord. E weltanoɗo spécialement, e kanko, e honno Giɗo Jama. E honno, e Mody Wuuri. D'accord. Bon, weltanomo fota, parce que ko njuuri ɓeydirte e njuuri ko fii yo ɗuuɗu, na fii yo welu. D'accord. Bon, kono noon ɗum ɗo eɗe waawi wiide weli, parce que kadi en ɓeydike, tagaaɗo fof no mari ka o ɓeydotoo. Naam. Si tawi woni hannde subhanahu wa taala newnani en, en heɓi troisième chaîne télévision e nder Sénégal, e ka langue ji men, particulièrement enen Guinéen ɓe ɓe yewtete, e 24 heures sur 24, ɗum kadi haray ko neema go'o. Naam. Haray ɗum kadi ko weltanagol Allah. subhanahu wa ta'ala courage jeunesse guinéen ɓe ɓen, e weltano kamɓe adiiɓe waɗde ɓen haa fewndo o wattu ɗo ni, inchallahu rabbi. D'accord, merci beaucoup, Général Yagouba. Oui. Général Yagouba, en ara e première question o. Général Yagouba e ka Moyen Guinée. Mi sikki Général Yagouba ko ka Moyen Guinée tawa, malgré ko mi sikki ko jibinande Masi d'abord, Pita. Si mi fayaali ka. No la poste. D'accord. Mais Général Yagouba en fuɗɗino tournoi Moyen Guinée, e président o non ne Souleymane Bari commissaire. Mais yehi ha e nder mum, Général Yagouba retiri. Parce que min min taw ko o retiri Général Yagouba. Ko honɗum adduno Général Yagouba retiri on tournoi? Eyyi, ko politique waɗi ha mi retiri nokkure nden. Parce que koko wiɗen ɗo kon, tagaɗo, quel qu'en soit ko wawi wonde o, wooday ko yiɗi, wooday ko añi. O wata wonde tout le temps positif. Kono andi woɓɓe no wiya mi acciti, woɓɓe inna a accitata. Woɓɓe noon si innama acciti, hara ko wiyete ko alhamdulillahi, batte kaari acciti. Kono e hoore ko mi acciti toon kon, vraiment hila weltani Allah, sabu si mi yalti toon, mi yaltidi toon e honneur. Mi yahaali kadi mi yurniti e hay huunde ko ɓe wonno e waɗde e ɓaawo an. Te kadi kaka final tu woni mi tawaaka. Naam. E ɓuri match premier journée, kaka final tu woni mi tawaaka. Match ji heddi ɗin fop, Allah naɓa Allah hay nokku, sina mi assisti ɗi ka terrain haa ɗi lanni. D'accord. Ala match mo mi rati e kanji match ji ɗin fof. D'accord. Eyyi. Mais Général Pikine, mi sikki hari ko kanko woni chargé de communication, si mi faami, ka tournoi toon. Mais ko honɗum wonno réellement ko ittuma toon kon, parce que a wi ko politique. Ko politique honɗum ɓe waɗuma? Par exemple, ko min wonno vice président Sidi Ndelo on. Ka jeunesse? Ka jeunesse. D'accord. Yehi kadi ɗon, yehi, yehi, haa subhanahu wa ta'ala waɗi mi porte parole e nder nokkure nden. E nder fewndo on ɗon tan waɗi lan porte parole. Kon ɗum mi waɗira porte parole ko parce que si mi wowlino jama on heɗoto, fota, ɓe applique, ɓe apprécier kadi ko mi heɗa, ko mi wowli kon. Bon, buy naata ina vraiment weltike. Hay so tawi woni kaka konngol, alaa ka ɓernde, mais konnguɗi ɗin hawrondira. D'accord. Si tato walla nayo, njowo wi'i huunde mi weltori, an a consideray kaka ɓernde ɓe itti. Ouais. Bon, mais malgré kono mi yaltiri ɗo ni, mi andi haray jama buy haɗaali continue quoi, parce que kadi noon, si ko mayde kadi wanno, hattano la vie continue. Particulièrement, ko noon affaire o yaari quoi. D'accord. DJ Bouba, si iɗo mari question ko pose on, Général, bisimilla. Oui, min miɗo faala posde Général question seeɗa. Général, min mi nani ka début haala maɓɓe ɓe inni ko politique waɗi haa ɓe acciti. Jooni noon, so woni mi faami politique on ko janfa quoi. Te kamɓe hiɓe marno yiɗuɓe ɓe e nder ton. No woodi kadi ɓe yiɗaaɓe. Hiɗen anndi noon e nder jama ko gerɗa o, gerɗa il faut woɓɓe yiɗa, woɓɓe acca ɗon yiɗugol. Mais kamɓe ko honɗum ɓe tanƴini, hiɓe waɗi ko metti ɓe ɓe wonnoo ɓen haa tawi ɓe waɗay ɓe janfa haa ɓe sotta ɓe e programme o, Général? Eyyi, par exemple, piiji buy feƴƴi ka tournoi ɗon, en, si en yiltitike e mum, si tawno tan on kan no permettuno en, en fuɗɗotono ka départ, parce que départ on woni ari, ko départ on, si moƴƴi arrivé moƴƴo heɓoto. Général, ɗe mari tan. Bon, jooni noon si tawi woni kaka arrivé, voilà. Min particulièrement, e les communauté guinéen ɓe annduɓe lan ɗo ɓen fof, gooto anndaa lan e groupe. Min mi wonaa ɗo e groupe hay e gooto. Oui. Mais hannde jeunesse guinéen wonɓe ɗo ɓen, mi nataama 100% no anndi lan, mais à 90% no anndi lan. Bon, ko honɗum ɓe anndiri lan? E ko sport. Parce que min, mi heewaa fottude e goɗɗo concert. No gasa hara ko mi yehi concert ji beruɗi mi yehi ɗin, kaka mi naati ka Moyen Guinée ɗo, mi yehi trois concerts walla deux concerts. Hari mi meeɗaa yaade. Bon, kala invitoowo lan ko e football invitata lan. Bon, mi invitaama e football ka Ɓantal Maasi. Bon, mi yehi, Allah waɗi, min ɗum ɗon huɓɓi. Bon, laati nder ton problème waɗi seeɗa. Bon, mi yaltina ton e ka sport ton. Bon, après, laati e nder ɗen ɗon balɗe, kanko président Souleymana Commissaire, o noddi lan e devant yimɓe nayo. Yimɓe tato watti lan. O inni lan mo faala Moyenne Guinée yo organise tournoi, mo faala yo mi tawe. Min ni mo problème alaa. O noddi lan ka tawi lan ka e restaurant Risis. O noddi lan devant Ceerno Saadu, devant Binta Maasi, devant Abdourahmane Sy Palaga. Bon, min ni mo problème alaa. Kono noon min ko woni wo, ko so tawi yaaway, parce que ɗa mi seŋaaki ɗon moƴƴa. Mais kala ko mi waawata waɗde, min fuɗɗo acci tawa mi waawata. Bon, kala ko mi fuɗɗi tawa mi gaynay. Bon, après, laati min yehi. Nde waɗayno ɗon concert on, après o noddi lan, o haalani lan, min ari Douta Seck, min fotti ɗon, min e makko e Seydi Ndeelo. Parce que min e Seydi Ndeelo hari min aldaa relation ko juuti, ko ɗuuɗi, parce que c'est les premières fois min e makko min yaadi e problème goɗɗo goo. Allah waɗi min yehi, min werna moƴƴa. Haa nde ñande sa mi wonno garde corps kanko Souleymane Commissaire, parce que mi yetno jama on, min ni goɗɗo wernataake yeeso président on. Bon, Allah waɗi min won ɗon, dans 30 minutes min immiti kadi min hootidi. Bon, ɗum ɗon feƴƴi. Si fottoya mi annda ko bimbi nde ñande, mi annda ko bimbi nde ñande, fotta ka 16. Après, ɓe inni tournoi on jooni ko ni e ni. Min ni ɓe d'accord. Min ni ɓe noon min tournoi on, si tournoi ballon yahay, e ko na mi naɓorteeɗo, ko mi yaadeteeɗo. Si tawi jama on no wakkili men yaada, ɗum problème alaa. Si tawi jama on wakkilaaki men yaada, min on haray vraiment ko yaadugol e neɗɗo ɓurani lan e di o naɓorde lan. Ok. Commissaire, mi faala on jaɓan ɗo seeɗa, parce que anndi haala, si tawi émission waɗaama, innama ko laaɓa poy, ko woltangen ko e laɓɓi. Parce que wano min invitiri on ni, kadi min invitiray ni goro en mon ɓe arda. Nde ɓe noddi on, yawɗon noɗɗon, yewɗon, bimbi nden ñande ɓe wi on, match on ko ni e ni. Mais on ni e ni woni honɗum? Non, ɓe wino men rek, en tout cas, bon, min nde mi arto mi taw équipe ji goo engagé ke ɓe piiji buy waɗi nder ton, mais particulièrement, mi taw équipe ji no woodi yogaaji ɗi waɗaali. Haa mi ƴettoyi konngol min ni ɓe bon, se yahay, mi tanƴini enen ɗo fof e waɗay bisde haa para. E enen wonduɓe ɓen e waɗay bisde, annden ko ɗum ɗo watten, ko ɗum ɗo nawreten équipe on. Ɓe ni lan vraiment yo mi fadito, e no woodi financayɗo tournoi on. Bon, min ni ɓe d'accord, problème alaa, kono koko wiyetee kon, si tawi woni a ari ɓaawo moko baaɓe, e halfinaaɓe piiji, ɓurɓe ma moyen, ɓurɓe ma ganndal, e pour ma an, il faut iwtira ɓaawo maɓɓe, hay si tawi ɗa mari ganndal, addira seeɗa seeɗa. Bon, e haa ndaara si tawi ko ɓe mari kon, a compara e maɓɓe. Ko marɗa kon, ɓe waaway ɓeyditirde. Mais mi yaari noon haa sur la mesure, haa ɓe inni ko 12 équipes. Min ni non, non, si tawi ko 12 équipes, haray ɗum no fanɗani Moyenne Guinée. Geren maximum haa heɓen 16 équipes e nder Moyenne Guinée. Bon, ɓe inni non, non, 12 on yonay parce que deuxième édition waɗay. Bon, si buy inni ɗum ɗo yonay, yonay, yonay. Bon, a waawata wiide parce que ko ɓe innuno ko tournoi on ko yo gasu avant élection mairie on no ara. Avant élection locale on hino ara, ko ɗon tournoi on happa ko yo gasu. Ko yo continue gasa avant ɗum ɗon. Laati, min continue ɗon, Allah waɗi 12 équipes heɓi. Mais nder on 12 équipes heɓiɗo, bon, mi conteste ton e haqqille an raɓɓiɗude, mi laari mi tawi particulièrement ko Pita woni on 12 équipes. Mi yaal ton Mamou, mi yaal ton Dalaba, mi yaal ton, parce que Mali, Yembere, mi yaal ton Telimile, mi yaal ton Kundara, mi yaal ton parce que équipe hay gooto. D'accord, ɗon e ɗon, onon ka yiɗon ɗon, wona tournoi Moyenne Guinée. E nder ɗum 12 équipes ji ɗi ɗon ɗin, pour mo na tournoi Moyenne Guinée non? Non, ko tournoi Moyenne Guinée, mais himo fanɗani lan e innde Moyenne Guinée fof, si yalti e no wonirɗen ɗo ni popularité, no jogorɗen ɗo ni peuple ni, si tawi woni ko Moyenne Guinée, min équipe ji, 12 équipes no fanɗani lan, parce que hay woɓɓe no, min mi organise tournoi, mi ñaawi e hoore an, mais min mi geruno mi heɓi 16 équipes, ko tawata no yawde tournoi on kon. Bon, mais si tawi woni Moyenne Guinée, ko 12 équipes heɓi, te kadi tournoi Ɓantal Masina toon ko 12 équipes woni, tournoi ji kadi goɗɗi goo ko 12 équipes woni, min nayi tournoi Moyenne Guinée on no duwano développé de ɓura noon, parce que Moyenne Guinée, parce que ko commune timmuɗo, commune njano quoi, mo anndanɗa hoore ma, ko en 4, si innama ɗo 4 millions de Guinéens no ɗo, min nayi 3 millions 500 on fof haray ko fulɓe. D'accord. Bon. Jooni na kuppugol noon, mi ara mon seeɗa, parce que haala kan ko jaɓondirte ka. Naane mi nanno, wiɗon ko arɗon tumbondirɗon, on lanndino ko honno gonɗon gedde fii organisegol ngol. Pour an no mi nani noon, sago mum noon onon, e fii financement on, ko onon fottuɓe ɗon ɓe mo bee ko yalti seeɗa, finance on, ko ɗon heɓuɗon hakke mum, n'est-ce pas? Non, min ko mi joginoo programme tournoi, ɓay mi waɗi, E ko équipe ji ɗin addi kon, e ko adduɗaa kon, e ko yon hawti, e ko jama on addi kon, ko yon hawtindir trace on, ko ɗum ɗo wiyetee trophée on. Trophée on soodee avant finale. Wallinee quoi, mo bee annda ko ɗum ɗo ƴettata, ko ɗum ɗo woni ton. Si ko contribution, si ko 100 000 waɗetee trophée. Hara ɓe anndi ko 100 000 on hino waali, woni disponible, parce que ko ɗum secrétariat waɗirtee. Kono tournoi on o joui haa men lanni, haa finale, haa fewndo kam wayrata ton, secrétariat ɗuma honno, trésorier alaa e tournoi on. Donc on anndaa kadi tournoi on ko jelu woni pour finale on gañiiɓe? Non, mi wowluno, parce que ɓe adduno ton hay piiji goo ɗi tawaaka, tawi men haaldidaali, parce que ko ɗum addi ka communication yo yimɓe ɓen wattan hila e ko mi yewta kon. Parce que min waɗno ton hay quatrième place, min ɓe min meeɗa nande tournoi quatrième place, kana meilleur joueur e meilleur buteur, walla meilleur goal. Min ni ɓe, vraiment, tournoi on ɓe inni ɓay ko moyen Guinée waɗete 1 million. Parce que tournoi ji buy ɗo ko 500 000, 200 000, 250 000, woɓɓe hay 150 000. Mais ɓe inni ko 1 million woni trophée on, deuxième trophée on ko, deuxième champion on ko 500 000, troisième on ko 250 000. Bon, kono wowlanooka fii meilleur joueur walla meilleur buteur, parce que ɗum waɗaaka toon walla meilleur goal. Bon, walla équipe fair play kadi, min waɗuno, kono mi sikka fonctionnuno. Bon, après, min continueri noon. Laati ko ɗum ɗon haaldanoo quoi, ko ɗum ɗon haaldanoo. Mais meɗen wonduno noon kadi e ngayuuri wondi nder ton, parce que piiji goo, so yi woni ndiyan hibbi e mum ɓuuɓuɗan, ko parce que no woodi bañaniiɓe communauté guinéen on, walla bañaniiɓe fii yo innde mum ƴawu. Ɗum ko wano homɓe? Non, wano, parce que tournoi on particulièrement, min nayi, min lan tawa e ko perdi ton, mais lan, min, ko ɓuri perdude e tournoi on, walla ɓuri gañaade, parce que woɓɓe goo ko ɗum ɗaɓɓoyi, ko gañan heɓugol jama on, mais min nayi ko Seydi Ndella ɓuri financude e tournoi on. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok. Donc, haray musidɓe wonɓe jentaade Jama TV e ka émission Laaɓal Poy, ɗon anndi hannde ko général woni ko invité ɗen ɗo. On nani kadi ko ɓe yewti kon, e Amadou Badiane. Voilà, merci. Haray min lan mari deux ou trois questions à poser. À savoir, nanen on maaki e nder maaku mon, on maaki hari ɗon haalduno, maanaam quatrième place, walla meilleur goal, walla meilleur joueur, ala. Donc, si mi faami e hakkille am faaduki, hari on waɗaali tournoi avant, mais on toori tun, tawi ɗon jooni communauté guinéen on ala waɗugol activité hay gooto, immin ɗon fii on ɗon tournoi football. Haray ko onon débutant ɓen tun départ on ɗon tournoi football. Hari haa hannde on waɗa tournoi football. Non, moyen Guinée, hari hay si waɗi min mi meeɗa nande, mi meeɗa anndude, c'est le premier. Onon groupe on ɗon fof, hari on. No, groupe on kadi, parce que ko groupe on miɗo waawi wiide ko groupe cowndi. Wonaa groupe mo anndanɗaa hoore ma, ko groupe mo anndanɗaa hoore ma jooɗa, ndaara, konta. Parce que plateforme on, min ko min udditi plateforme on. Bon, wonɓe nder ton ɓen fop à 80% walla à 99% ko min naadi ɓe nder ton. À part Souleymane Commissaire, Seydi Ndeelo, ɓay ko min kadi ajouti ɓe, parce que so a udditi groupe ko il faut ajouta yimɓe. Wonɓe nder ton ɓen fof particulièrement ko min ajouti ɓe. Bon, wonno objectif amen on e haala ko ɓe haali kan, ko min yogaaɓe wonayno ka groupe, ka plateforme ton, min ɓuratano njowo. Ko min inni ɓe plateforme, mi wawata ɗum, parce que équipe ji ɗin ɓe humpitoto ko, il faut ɓe humpito, ko ma ɓe tawe. Capitaine équipe ji ɗin ko ma ɓe tawe, entraîneur ɓe ɓen ko ma ɓe tawe. Bon, e peuple on kadi ka bee mi ƴettiri, parce que sa ndaari e si groupe ferme on avant mi iwde ton, hari plus de 80 personnes no nder ton. Ɓen ɗon fof no toon Timbi Madina, no toon Dongol Tuuma, no toon n'importe quoi, yimɓe ɓen fof, façon yimɓe ɓen fof hari no nder ton. Fof ko min ajouti. Ko pour honɗum? E no gasa hara mi anndaano o émission ɗo o aray. Si tawi Allah, non, non, mi ari mi annda o émission ɗo. On créé on ɗon groupe fii tournoi on tun. Voilà. Si feƴƴi itton seede ko mi wonma wolande ɗo kon, hari mi annda on waɗay o émission ɗo laaɓay poyi. Bon, min ko waɗno kon, ko fii yo laaɓu posnu wonno on ɗon jamaanu. Parce que ko tournoi Moyenne Guinée. Moyenne Guinée, a wawata yaltinde Koundara e Moyenne Guinée. A wawata yaltinde Gawal e Moyenne Guinée. Malgré hiɓe notorde e Boke walla nokku goo, mais a wawata kadi yaltinde parce que Kindiya e Moyenne Guinée. Parce que kala ko pullo woniri e nder aduna Allah on, ko yettoma ko nokkel tati o jeeya, ko Fuuta Masina, walla Fuuta Tooro, walla Fuuta Jalo. Ka o wayno wonde wo, walla Fuuta Ngawlere. Jooni noon a waawataa yaltinde Pullo Fuuta wonɗo Gine, Gineenjo, a waawataa mo yaltinde e nder Moyenne Guinée. Ko yetto ma ko maamiraaɓe makko iwnoo toon walla manta sorooɓe makko. Mais d'origine makko on ko Fuuta Jaloo. Ko ɗum addi Timbo e Timbi e Labe. Timbo no kernidi e Kankan. Si an e goɗɗo on kernidi, ko ma kafon keerol, ko ma yarlondiron. Bon, Pita no kernidi e Kindiya. Si an e goɗɗo ɗon kernidi e goɗɗo, haray ko ma kafon. Enen Labe ɗen kernidi e Jaakankeeɓe ɓen. Bon, a anndi e waawataa yaltinde Maninka wo, Sooso wo, Gerte wo e nder Moyenne Guinée. Bon, kono Moyenne Guinée no jogitii fof, min kadi lan jogitii Moyenne Guinée ko fii fof, parce que y a beaucoup de monde là-bas. Hara kadi ko Soosooɓe walla woɓɓe goo, fof min mi ajouti nder ton, parce que ɗum no tawa e ko ɓe innunoo wata mi waɗu, min ni ɓe non, mi waawataa ronkude min ajoutude e jamaa on nder ton. Woɓɓe ɓe mi waɗi ɓe admis, parce que ko woni gooto gayni wo ko Allah, heddiiɓe ɓen fop, hay e gooto waawataa wonde kañum tun tawa o alaa ɗimmo, o gayna haaju makko. C'est impossible. Mi yaal taw. Donc tournoi o, on fuɗɗike jouugol tournoi o du début haa tournoi o lanni. Maintenant, ko mi faala anndugol, est-ce que vainqueur ji ɗin on wallinno avant tournoi no fuɗɗaade, kaa ko billet ji ka yeeyɗon ɗon kon, ko ɗon heɓuɗon ko yoɓon vainqueur ɓen? Non, haa ka heddii final ngal, billet ji joama, parce que premier tour on fop, ɓay ko ñande wootere men heɓuno 150 000. Deuxième on, men heɓi 50 000. Troisième on, mi anndaa, men joni, ɗum ɗon waɗa gratuit, parce que hari yeddondiral ari ton. Hari wano ñande ouverture on, polémique moolanaaɗo arno. Mi anndaa deuxième journée on, ɓe, mi yewti ton, après, Soulayma, Seydi Ndeelo seytini quoi, inni, "Ah, président, mi yaal ɗo mawɓe Moyenne Guinée ɓen de, te en waɗanno ɓe lettre." On tuma président Souleymana inni, "Ah, si tawi woni min mi ari, haray Moyenne Guinée fof ari." On tuma haa, on tuma Seydi Ndeelo inni tournoi on arrêtay. Min ni, "Non, o tournoi fuɗɗiɗo ɗo o arrêtata." Min ni, parce que o yalti haa o wiyaama ko Moyenne Guinée. Oɗo ko goɗɗo goo arrêtoyta si walla o ronka waɗde, mais oɗo on o arrêtata. Min e maɓɓe ɗon men discuti, mi pooɗi mi nokkuyel ɗin non. Parce que mo bee maɓɓe no mari ka tippiri wonde manna si Souleymana Commissaire ari, haray Moyenne Guinée fof ari. Seydi Ndeelo kadi yaali hoore mum e premier action on. Ka men sikkuno à moyen départ heɓoto ɗon, parce que si mi waɗi plus de 200 lettres, min jonni yimɓe ɓen, ko sikkugol nun haray surtout wondayɓe e kanko Souleymana Commissaire ɓen ɓe hewtay. Mais laati ɓen personne mi yi'al nder ton nde ñande. Est-ce que ɗo waawi mon ɓuccande seeɗa ko honno moko baɓe ɓen ɗon nooto noddaangu ko nodduɗon ɓe kon fii yo ɓe seeno ɓe tawe organisation, ɓe tawe kadi vraiment tournoi Moyenne Guinée, parce que ko Moyenne Guinée fof winna? Non, mi waawata on yeetaade ko ɗum haɗi ɓe ara, parce que go'o go'o fekke masi boole, ko olof ɓe wiyata kon fekke masi boole. Min, ko mi citoyen Moyenne Guinée, mais ko mi immigré kadi e nder tournoi on, parce que ko min tun déplace to iwa Pikine ara fii on tournoi. Wonɓe hay Rebeuss ɗon ɓen, pour yo ɓe tawe ka réunion ji haray no satti. Est-ce que aɗon faamude? Mais min, mi waawata wiide, ko en tout cas hannde ka communauté guinéen ɗo, so a yi'aali Ceerno Boubacar Mata Kaaw e ouverture, a yi'aali groupe maɓɓe on, Alaji Billo Sall en, a yi'aali hedditiiɓe ɓen, ko ɓay ko ballon ni, ballon paykun ndaaray, mawɗo ndaaray. Na soirée ni, na concert ni. Sakko wona ko concert quoi. Te kadi, ko kamɓe, a yi'aali Soosooɓe ɓen, a yi'aali Maninkaaɓe ɓen, a yi'aali Forestier ɓen, en tant que ko Moyenne Guinée woni e waɗde sport et culture, te kadi Sooso no ton ka équipe ton, parce que Sangareya ko Soosooɓe. Bon, a innay, bon, a innay no manki. Parce que ɗum haray ko yaadigal ngal dow ton haray woni compliqué. Parce que si Ceerno Boubacar seenike, wano doyen, honno, Forêt ari, surtout ouverture, délégation ambassade ari, a innay bon, tournoi on fuɗɗaama areede. Haray fof anndi considéré tournoi on. Mais sa waɗi ouverture, bon, ɓen ɗon fof ɓe araali. Hay si tawi wonino, bon, a wi'ay no manki. Parce que ko ɗum ɗo woni départ huunde nden. Bon, ɗum ɗon, haray ko il faut mi soulignana on ɗum ɗon, ɓee ɗo fof, ɓe wonɗen e yaadde mawɓe men ɓen, ɓe tawanooka ka ouverture, parce que ɗum ɗon koye dew an waɗi, no gasa kadi hara Bela Jooli kadi, hari no fewndo on tuma hino ton, walla woɓɓe e men kadi, hari hino ton nun. Jooni on yaafoto arten kadi ɓaawo seeɗa ni, parce que on maaki mawɓe ɓen seenanooki. Est-ce que fewndo formuɗon affaire on ka daƴƴere, on holluno mawɓe ɓen, ɓeɗen faala waɗugol ɗum ɗo fii Moyenne Guinée on? Parce que kala ɓe, no ɓe haldi fotti, walla hiɗen haldi fotti, walla no halda fotta, kala ko waɗa ka Alhaji Alpha Amadou Ayngel ka hoore Pellum, haray ko innde Moyen Guinée fof waɗa. Ko ɗon affaire o wowla. No woɗɗon mawɓe inteeɓe Ceerno Masaliou, nde minunoo min, ko mi yaadayɗo e kala mo min na mi naɓorteeɗo, ko ɓen pooɗunoo Siidi Ndeelo seeɗa, ɓe inni mo, "A, e oɗo dey mi anndaa hombo ɓe wowlanoo ɗon," ɓe inni, "A, oɗo ko wowli kon no nani. Haray wakkile gollidon e makko." Haa Siidi Ndeelo, ko nde ñande min e Siidi Ndeelo min ɓurti mardude relation. Parce que coup d'envoi, min comme no tawde mi wi'ino na mi naɓorteeɗo, min no ɓe min hino ɗo ko Allah newnan lan kon fii en démarre tournoi on. Mi wattuno e junngo, mi wattuno ɗum ɗon parce que hari mi hoolaaki Siidi Ndeelo. Ɗum ɗon woni hennu, ɗum ɗon ko Non, somme mbuuɗi ko jawdi, ka ko ballon jawdi, ɓay ko wano jelu. 200 et quelques, 200 000. Bon, mi hoolaaki Siidi Ndeelo, mi anndaa Siidi Ndeelo, mais ko Souleymana Commissaire mi jonni. Bon, après, Souleymana Commissaire waɗi rendre compte Siidi Ndeelo. Souleymana Commissaire woni homɓe fii nareɓe waawa anndude? Souleymana Commissaire, Souleymana Commissaire woni homɓe? Président Moyen Guinée. D'accord. Voilà. Bon, après, ɓe rendi compte Siidi Ndeelo, Siidi Ndeelo inni lan vraiment hendike ɗum. Après, min continue. Min continue, min yahiri noon, min yahiri noon. Haa laati wano financement, min mi yoɓi arbitre ɓe, min naɓi toon Foli TV, ko min naɓi toon Foli TV pour ouverture o yo laɓe. Bon, ko min yehi yoɓi publicité, fof no e no winda waali. Bon, ɗum no waali mbaaloodi mum. Voilà. Jooni on anndi ko fii yo laaɓondire wonɗen e yewtude fii o. O maaki on finance toon goɗɗum ngo e goɗɗum ngo e goɗɗum ngo. Est-ce que mi waawi anndude exactement ko finance ɗon kon, kono ƴetti e plaisir mo finance ɗon, walla ko équipe mon on délégué on fii on finance ɗin no financement ji? Ii, ko équipe on, parce que anndi koko wiyetee kon, e yoolotooɗo suɓataa ko ajjora. Bon, sa wondi e neɗɗo mo finansude, an kadi ko marɗa kon, ko ma finansa, parce que hiɗa anndi kan kadi wonaa ko terrain ton o heɓi, surtout Siidi Ndeelo. So a yii mo waɗa piiji goɗɗi goo, an kadi ko ma soutenaa mo, parce que an kadi ko ɗum wonɗa yanngorde. Ko wonɗa yanngorde, ko fii communauté ma on e fii sutura ma on. Donc so mi faami ko njembe waɗirɗon, na plaisir mon? Non, wonaa njembe. Wonaa njembe. E si tawii jooni an a yoɓi terrain, hiɗen hawti golle, min kadi a inni yo mi yoɓu arbitre. La mari plein droit yoɓugol arbitre. Bon, hondu woturu ƴettata kufune. Goɗɗo waɗirta huunde mbeleeɗe quoi. Mais ɗa waɗira noon fii ko an e on tigi kafi. Parce que min, ɓe fop e maɓɓe, mi yankinani ɓe haa ñande mi iwnoo toon. Mi lewi ka ley koyɗe maɓɓe, malgré woɓɓe ɓen ara lan hecci ɓe. Bon, kono en tant que ko mi vice-président, président on no toon, ko il faut jonnita mo respect. En tant que kadi président Moyen Guinée on no toon, il faut jonnita mo respect. En tant que kadi président de la jeunesse no toon Wuuri Caleere, il faut jonnita mo respect. Bon, ko cette raison ɗon mi takata lan jonnitude ɓe respect ji ɗi ɓe nelata ɗan ɗin, dogu ƴawra, waɗu, mi waawi, mi waawata, fow mi engage haa berko, haa ka Allah hoddirnoo ɗon. Ko sabu honno wanno exactement haa waɗɗon buude tournoi on, e match ji go hari mi yiyay on toon, te hanno ko kadi min alaa kadi e yiygol on. E haa ka final, mi yii final ngal sel woni mi tawaaka. Ah, ko on wanno Bon, bon, on anndi piiji buy en diwi, mais final ngal, ɗon anndi ko bantingel elmini gongoore. E honno ceeweere elmini doŋol tuuma. Bon, ko ɗon confusion on fuɗɗi waɗde. Kono waɗi no confusion? Bon, ɓe ar, wano nde ñande hari ko Ceerno Saadu woni président union gongoore. O ar o tawi Sidi Ndeela ko damal. E Sidi Ndeelo tawi ko oya gise to Blaise Diagne on udditira. Bon, Sidi Ndeelo wi o yoɓay billet. Bon, après, on tuma o ari o inni ɓen vraiment, mo accu ɗon to o yoɓini lan billet. O rewi ka ɓay en wi laaɓay poy, o inni nagge mon nge yoɓini lan billet. Bon, après, laati, min inni, non, c'est pas l'appel, min mi inni, Sidi Ndeela alaa droit yoɓingol ma billet en tant que responsabilité, en tant que kadi ka institution goɗɗo goo, ka président, Sidi Ndeela alaa droit yoɓingol ma billet. Bon, on tuma o yahi o haaɗani men ɗon. Jaka ɓe waddi ko ɓuri ɗum, on tuma Sidi Ndeela kadi ari, inni men vraiment mo faalaa men yiidu. O noddi président Souleymane, o noddi lan, parce que vraiment Sidi Ndeela noon o respectan haa ka tournoi on, haa ka Allah hoddiri ɗon. Sincèrement parler, o respectan ka nder terrain, o noddi lan. O inni lan ari waɗen arɗo, areɗo, min non, non, jooni yaaden e doyen Mamma Saliou. Mais yaade e doyen Mamma Saliou, Sidi Ndeela inni, ah, Ceerno Saadu wi'i lan ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ka damal. Vraiment noon mi accantaa mo. Vraiment metti lan. Min ni d'accord, si mettiima haaɗen e ko mettuma ko réglen kon ko mettuma ɗon. Kono problème ji goɗɗi goo wata en naatu. Tawi anndi tournoi on o heɓuno problème sokko moolanaaɗo, parce que Laarewel, Daɗi Laarewel e Siidi Ndeelo kadi ɓe okkondirno avant ɗum haa ɓe portindiri plainte. Anndi ɗum ɗon fof en diwu. Parce que gonko wiyetee kon sa annda haray a annda. Bon. Laɓɓinane men ɗon exactement ko honno wonno ɗon problème haa tawata problème o feƴƴay enen siɓɓe ɓen yaha e hoore laawol. Bon, anndi ɗon kadi ko problème football, parce que anndi équipe ji ɗin wano Laarewel ɓe ari ɓe inni bon menen men forfaama e match gooto mo men tardi. Men accepti ko men forfa ɗon ko. Mais deuxième match mo men juidata e Doŋol on, meɗen faalaa mo juude. Ɓe inni o ɓe jouata match on. Jooni ɓay ɓe forfaama lanni. Daɗi wi'i moodi min ɓay tun woni ko oɗa men forfa, o mo men haani juude. Men qualifié o, men qualifié o, meɗen doit juude. Min ni ɓe, il a parfaitement raison. Hiɓe doit juude. Tawi Palaga kadi no forfa. Palaga ko ɗon mi jeeya. Bon, tawi ɓen no kadi no forfa. Min ni dal match ji ɗin ɗon ɗiɗi non, hiɗi doit juiteede. Parce que règlement mo waɗɗen on, en respectaali mo. Parce que hay tournoi ji ɗi no juude ɗo sans licence. Bon, ɗum fof adda e problème. Jooni noon, hiɗen doit rectifiade erreur ji ɗin kadi, yimɓe ngala arde ko heure no convoqué ɗon. Sa ari premier heure on, so tawi a tardi, deuxième heure on, la budda kañum kadi o tarday. Bon, parce que ko ɗaale woni ñalorma. Si tawi équipe convoquama e 13 heures, o ari e 15 heures, walla o ari e 14 heures, o fuɗɗike match e 15 heures, la budda mo deuxième heure on o tarday, parce que ko deux matchs programmete par jour. Parce que lampuji ala. Bon, après, woniri noon, ɓe sonki ɗon haa ɓe portindiri plainte kamɓe ɗiɗo. Ko hombo e portuno oya plainte? Non, ko mi anndi tun, ko ɓe portindiri plainte, mo ɓe présenti plainte mum on ka groupe. Général, ko hombo atti porte plainte? Ko Daɗi. Voilà. Ko Daɗi adi porte plainte. E, o ari, o inni min, ɓay wona yen piir, wona yen nindir, règlement football no woodi. Mais min ka Daɗi wowluno ɗon, ko mi condamna ɗum, parce que ko inni règlement football no woodi. Si tawi kaka règlement o waɗi, si ko min e oɗo men jippiri, walla min e oɗo meɗen marno combat men jippiraali, hatta enen ɗiɗo siɗen signidi combat jippiren. Bien sûr. Ka. Oui. Mais Daɗi ko ɗum o réclami. Daɗi ko inni wo, men juide, mais match mo men forfa o, men accepti perdugol 3 points. Mais oɗa match mo men juidata e Doŋol on, mi wawata acceptude ronkude mo juude, parce que ko men citoyen ɓe Moyenne Guinée. D'accord. Bon, haray ko ma men joua mo. Si tawi noon en ala ɗum, haray mi yahay ka Fédération Sénégalaise de Football, mi lansa problème o. On tuma, fuɗɗa yennidireede nder ton, haa o inni jooni, mbuuɗi ko ɓe naɓi ko on, walla ko dirigeant jo Laarewel. Ko kan kadi ko innde Laarewel o présenti. Bon, haray ɓe yahay ka justice, justice o ñaawa hakkunde maɓɓe. Ɓe yeddondiri ɗon haa Sidi Ndelo kadi répéti ɗum kadi inni bon, min kadi, en hollindira e ɗo tun, vraiment, yawre gasta hakkunde men. Kan kadi o porte plainte. Mais alhamdulillahi rabbil alamina, parce que neɗɗo ko añuɗa mo, ko añuɗa mo, so tawi tun o waɗi ko moƴƴi, reconnaisse o waɗi ko moƴƴi. Weltanoɗa mo ko waɗi kon. Bon, après, min kadi mi waɗi réunion urgent, urgent, min ni bon, enen responsabilité ɓen fop, ɗen foti fottude hannde e jeudi, parce que ko janngo e juma ɓe noddete. Ɓe yahata ka ɗuma. Allah waɗi, min waɗi réunion urgent, min haldi ka min fotta e ka stade, tawi lambuno ton, min tourné ɗum, min fotti école Médina. Allah waɗi, na min invita Jam Malal, min noddaamo hannde, min noddaamo janngo. Fof ari, ɓe tardi argol, kamɓe technique on fof, sa ɓe tardi argol, ni Souleymane Commissaire, ni Sidi Ndelo, mais ɓe ari ɓe tawi min fof min hewti. Allah waɗi min jooɗi ɗon, Jam Malal hewti, tawi mo taƴitude ɗon, après o tawi men ɗon, min inni ko haala Moyenne Guinée won ɗo, haray yo tawe. Allah waɗi Jam Malal tawa, vraiment Jam Malal yewti, moƴƴintini hakkundeeji amen, tawi sonkaama ɗon, haa Sidi Ndelo wi'i démissionni, hannde kadi o démissionni, si tawi woni, haa o yiya wawɗo waɗde ko o waawi waɗde e Moyenne Guinée kon. Haa min fof min yani e makko. Min ni Sidi, o inni naam, min ni mi sali a démissionnata. Min ni ñande final joua, faalaaɗo wota tuggu e moyen goɗɗo. Kono ɗo, enen wonduɓe ɗo ɓen, personne démissionnata. Ko enen waɗi problème on, en jokka e problème on haa lanna. Gooto e men démissionnata. Bon, on tuma, ƴewta ɗon, Sidi Ndelo wonti ka place mum, e menen kadi min wonti ka place amen, min continue, min joui, haa hewti kadi noon ka final, ka mi explique ni on ɗa, Ceerno Saadu e Sidi Ndelo ɓe pooɗondiri, haa nde ñande, on ɗon problème, ɓay woni ɓe masji ɗin gasi, Sidi Ndelo ɓay weeti bimbi, Sidi Ndelo envoyé lan ka portable an, wonde manna ka verserji Union Gongore Maasi, sukaaɓe ɓen bonnuno toon goɗɗum, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. O envoyé, o wowli, min ni bon, d'accord, wo yo mi addu ka plateau. Kanko woni patron an. Patron ma si nelima, hay si moƴƴa ko ya waɗu. Bon, te kadi koko haani waɗde waɗi. Bon, mi addi ka plateau, min ni mo bon, mi fuɗɗori, min, je suis responsabilité konko boni ɗon, parce que ko mi jibinande Union Gongore Masi. Bon, si koko wattete, mi tawete e wattugol ngol. Bon, ɓe yeddondiri ɗon haa tawi Gongore no porti quoi, tawi Gongore no porti, sukaaɓe ɓen fof yeddondiri, waɗi ŋiiro ŋaayo. Bon, tawi problème ji ɗin a wawata multiplier. Ko nde ñande kiikiiɗe mi nani ɓe inna wo Ceerno Saadu nommama coordinateur général. E mi annda, e ka tournoi Moyenne Guinée. Moyenne Guinée. Bon, min ni ɓe, enen ɗen jogii problème, woɓɓe no porti. Kanko himo yennindiri e Sidi Ndelo haa pari, ɗum ɗo réglaaka problème mum. Jooni min mi nana ɗo himo noma ɗo kadi coordinateur ko match gooto heddi. Min ni ɗum, kana ɗum ko sama kala yaagal wona, kana enen Guinée en wawata respectude hoore men amoy. Min ni ɓe non, ko waɗa ɗo ko c'est pas normal. Min ni hannde Souleymana commissaire président Moyenne Guinée, ko mo pita. Sidi Ndelo ko président jeunesse, ko mo pita. Min ko mi vice président, ko mo pita. Hannde kadi Ceerno Saadu nommé ɗo coordinateur ko mo to honno, ko mo pita. Min ni bon, haray enen en alaa démocratie, ko wannuɗen ka équipe ji kon. Ko ɗum woni e kontinde ɗo. Si wonaa ɗum enen wondunooɓe ɗo ɓen, jeu en final haa para, e date mo halduɗen on. On tuma noon, si ɗum ɗo lanni, nodditen kadi réunion, kala on tuma noon faalaaɗo, awa mo faalaaka. Si tawi woni tato fotti, ɓen ɓe waawi wonde Moyenne Guinée. Parce que hay si tawi ko neene gootooɓe. Mais tanki noon en joali au final ɗo enen fuɗɗinooɓe ɗo, en alaa ɗo mo nomen, parce que hari ɓe waɗde gaaruwaale nder toon, Ceerno Saadu gaynta goɗɗum, o watta huunde, o finance, o waɗa goɗɗum. Tun mi nani ɓe nomi mo. Min ni ɓe, c'est pas normal. Après, laati Souleymana commissaire convoqué lan, yo mi arantamo ka fabrique, min ni ɓe problème alaa. Parce que ko ɓe wiyata ko mo bonna honɗum hulata. Hay darra, min mi ari, mi tawi beaucoup de monde là-bas, mi tawi ɓe bus nder toon. Mi tawi toon Sidi Ndelo, e mi tawi toon kanko Souleymane commissaire. Kamɓe bureau on fof. Kamɓe bureau on fof. Ɓeyni lan vraiment, e kon watta kon vraiment, kamɓe ɗum alaa ɓe arrange de. Min ni ɓe mille mi yaadata ɗo e haala haala ni tun. Kala kon watta kon, si tawi e wadday, koko laaɓi, watten. Laaɓa e poy. Voilà. Ok, laaɓa e poy. Jooni min hiɗa faala arde e ko wonuɗen naane ɓaawo. Yitta ko seeɗa parce que e haala maɓɓe ɓe wino. DJ Bouba. 33 minutes yahi e juge gooto. D'accord, jooni ko ɗum noon mi woni arde. Min ka politique, ka jamfa mi woni arde. E général, e nder golle mon ɗen ko homɓe e nder équipe mon on taƴini ɗon hino janfi on haa waɗi sabu ko yalɗon e groupe o? Ko laaɓani mi tawaaka e janfa kan ko yimɓe ɗiɗo. Laaɓani lan pos tawaaka e janfa kan. Ko Sidi Ndelo e Grand Wuri Calere. Donc équipe heddiiɗo on fof? Non, heddiiɓe ɓen fop. Mi waawata situde e gooto. Mi waawata wiide, non, non, attends rek. Mi waawata wiide ko kaari e kaari. Mais so a lanndike lan, mi yaltinii ɓe, mi anndi ɓe. Ɓe mi ɗaɓɓi ɓe, mi tañƴini, surtout Grand Wuri Calere. Parce que mi anndaano fon Sidi Ndelo on. Mais Grand Wuri Calere ko ardunoo toon ko moƴƴingol. Mais enfin ka yewtere makko, heddiiɓe ɓen tawi wonaa ɗum woni position mum on, ko mi démissionnu. Min mi démissionni. Parce que si tawno hara ko Sidi Ndelo démissionnuno, min mi yettono Sidi Ndelo, o démissionnata. Ɗum c'est formellement interdit, walla mi yaada e makko. En tant que kanko woni président an. Min so démissionnino, mi yaadayno e makko. Mais si tawno kadi Sidi Ndelo tawano ka, o ina bon, min depuis tournoi on fuɗɗi ɗo haa hewti oɗo wattu, ko min e oɗo wondi. Ko oɗo woni e tuggorkun an kun. Kono so on raɗike mo, mi yaada e makko. Mi anndayno Sidi Ndelo kadi tawaaka. Mais particulièrement, enfin, sur la mesure no feƴƴiri noon, mi waawata wiide Sidi Ndelo kadi no tawa, parce que programme ji heewɗi, meɗen waddude min e makko, meɗen woldude, meɗen ñaamidude, meɗen yaadude kadi quoi. Mi tawi haa o inni lan vraiment, min mi waɗi erreur. Kanko Sidi Ndelo wi lan mi waɗi erreur parce que mi lan duwano wiide a démissionnata. Kono mi wowlaali. Min ni mo, ah, d'accord, so tawi a duwano a wowlaali. Mais min de inɗa a démissionna, min na démissionnata. Bon, mais ɗo noon si tawi woni ɓe inni mi démissionni walla mi démissionni, a accii lan nder ton. Bon, kay hoore kam mi démissionni ɗon ko parce que onon hedditiiɓe on gaynay. Bon, haray ko mi yehi ko no arrange o. Bon, c'est pour cela. Donc ɗo min ko mi nan ɗo kon, tawi ko haala kan ko laaɓa, e émission on ko laaɓi. E nder équipe ma on fof ko Grand Wuri Calere wonno ko wonanma. Sincèrement parler, non, ɓe wonana lan. Non, non. Non, ko wonno. Pour ya wota itte. Non, non, ko ɓe ardo pour négociugol, si tawi erreur no ton, yo min ittu erreur on. Non, ko ɗum woni. Voilà. Ko pour ta itte. Voilà. Parce que eɗa anndi si goɗɗo ardanima négocier. Eyi. Piro si waɗi goɗɗo ari pour yo moƴƴintine, ko pour ko wonno ko yo iw wontunooɓe ɗon ɓe wona. Voilà, kanko dal ko ɗum adduno. Kanko arduno ɗum ɗon. Ah, kanko arduno ɗum. Ko ɓen ɗon, on ɗon tout wonno toon, wonano seule personne. Seule personne. Seule personne. Heddiɓe ko Bako Fampo. Voilà, exactement. Ok. Merci beaucoup, Général Pikine. Deux questions mo ma jonde e côté Moyenne Guinée o. Ko Siri Leylo, o noma président jeunesse Moyenne Guinée. Est-ce que a yii no papier iwɗo? Normalement o nomama harana fi tournoi ɗum. Un. An kadi ko nomaɗa vice président jeunesse Moyenne Guinée. Est-ce que ɓe jonnoma kaydi wondema ko a vice président jeunesse Moyenne Guinée? Non, non. A heɓali kaydi? Mi heɓali kaydi. Verbalement ko a Voilà, ko cowndiri waɗeteeɗi ɗin, ko ɗin ɓe cowndi. Min ko ɗum waɗi, buy e man ɗo, si min ni kaka communication mi wonno, o waaway gomude ɗum, parce que ko toon mi wonno e wolde haalaaji goɗɗi goo. Donc, si mi faami, bon, je reviens. Mi faami ko ndawol. Min hay Souleymana commissaire, président Moyenne Guinée, mi meeɗa yiide kaydi nde o jogii. D'accord, mi aray ma. Voilà. Mi aray on ɗon deuxième partie on, voilà. Donc, général, oui. Mi anndi, par exemple, ɓe gollidira tout woni, ɓe yari, ɓe yii ka golloowo. C'est-à-dire, no mi yiiri noon quoi. Parce que, par exemple, min, Moyenne Guinée, mi golli toon, ka tournoi, ka final ngal waɗete. Parce que sincèrement, une semaine final ngal ko waɗete, si ndel noddanno ni, mo faala mi accompagne mo e côté communication et tout ça et tout ça. Ouais. Là, je le faire, mi waɗi ɗum ɗon. Mais no mi yiiruno noon, an ko ɓay ɓe ndaari ɓe tawi ɗa wakkili ɗa gollude, ɓe nomuma on poste ɗon fino gollira, mais ça, c'est-à-dire ko poste mo ala valeur, parce que ko verbalement ɓe wolanma wondema ko a vice président. Bien sûr. D'accord. Voilà. En arti question réponse. Merci beaucoup. Donc, si feƴƴi ɗon, général, ɓe wi depuis iwɗa ka Moyenne Guinée, hiɗa contre Moyenne Guinée. Surtout ma président commissaire Bari Bantingel, Sidi Ndeylo, hiɗa mone e maɓɓe, fewndo ɗo ni ko président o, parce que woodi réunion ji ɗi waɗɗon, ko pour juste likkitugol, ittugol président commissaire Bari ka poste premier président. Eyyi, mo gomɗinaali Allah, o gomɗinay ko Allah tagi kon. Naam. Ça fait tagaaɗo, ko il faut goma Allah. Min, particulièrement, ko football mi anndi, ko football mi yiɗi, ko football mi yahata. Yaaduɗen, mi yahay fii football. E yaadaali, mi yahay fii football. Si tawi ko oɗo yahi fii football, mi yaaday fii football. Si o yahaali, mi yahay fii football. Parce que mi accay place an on, mi yahay fii ndaaroygol ballon. Soit championnat Sénégal, soit Europe des Nations, soit Coupe d'Afrique. Est-ce que ɗo faamude? Bon, kala no yiirɗo ko non, haray ko kanko anndi ko wuji haa tawata goɗɗo hino faalaa ko jogii kon. Parce que min haaju an alaa e ko Souleymana commissaire jogii, haaju an alaa e ko Seydi Ndele jogii, haaju an alaa e ko Wuri Caleere jogii. Bon, particulièrement min, ko football woni ko min mooɓiri jamaa on, hilan faalaa organiser de tournoi, te kadi mi waɗi deux, une fois, deux fois. Mi organise, ambassade ari, waɗi présise tournoi an. Bon, on tuma, hari an Bela Jooli, lan annduma depuis Assane Diouf. Kono min mi annda, mi invitanoma, lan jokki live an. Mi soodi trophée ji. Mi yi, mi yaltinaama Moyenne Guinée, lan mari moyen pour organisegol tournoi. Mi soodi trophée ji ɗin fof, ɗi mi tanƴini, mi heɓay coggu mum ɗin fof plus de 500 000. Mi addi, lan yiɗi noon heɓugol équipe mo mi yaadata, parce que football ko équipe yaadata. Très bien, général. Voilà. Mi arde ɗon haa jooni, ref ko ɓe wii men. Ka depuis yalɗa Moyenne Guinée. Hannde kadi ko contre Moyenne Guinée wonɗa. Kala un, deuxième, non, attends, première fois. Miɗo arde ma, miɗo arde ma, général. C'est-à-dire, on se anndi émission on ko laaɓa e poste. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. E ma wonɗo. Bien sûr. E ɓe wii men, général, darike wii kañum Souleymane Bari commissaire na président mum. Parce que o tawaka ko no mette et tout ça et tout ça là. Mais pourquoi général daroɗa wiya président Moyenne Guinée, on na président ma? Bon, min mi wiyana o président en tant que président Moyenne Guinée. Mais ko ɗum Souleymana commissaire nafi lan? Ko ɗum o lori lan? Ko ɗum o waɗi lan, waɗani lan? Ko ɗum mi ɗaɓɓoyta ka makko? Ko ɗum mi waɗoyta ka makko? Min mi annda hay ka hoɗi. Bon, mi yahanta kaydi ka makko. Mais hiɗa reconnaître. Non, non, attends, attends, attends. Non, attends. Wona anndi wi'ugol ko président. Président, hannde si tawi ɗa faala, min mi ala kaydi, min mi wawata wiide mi reconnaisa, parce que si fof no wolde ko président, an kadi a wolay ko président. D'accord. Bon, est-ce que ɗa faamude? Ko fof woli kon, a wawata ronkude wolde. Mais min, kala neɗɗo mo yaha élection gañi, ko wi'ugol ko diwal nanngal walla ko diwal nanngal, nde o nomete mi tawaaka. Mi votanamo, mi tawaaka ka o laamoto, nde mo itte kadi mi tawetaake, haaju an alaa e nde mo itte. Non, non, si mo, non, attends rek, si mo ɗon kadi haaju an alaa, si mo ɗon kadi. Est-ce que ɗon faamude? Parce que concernant lan. D'accord. Min ko intérêt si lan, ko sport. Football intérêt si lan. Général. Voilà. Général. Bon, won, non, attends, attends, mi jaaboto ma ɗon. Si Souleymana commissaire, no innude lan woni contre Moyenne Guinée, mais Moyenne Guinée ko Non, c'est pas, écoute, non. Général. D'accord. E laaɓay poy, na Souleymane Bari wi, ɗa kuji konte, wi'umi, nana moƴƴa. Wondema déjà hay réunion ji ɗon waɗude pour ittugol Souleymane Bari commissaire, te en général a tawa. Kala wowlanɗo ma ɗum, billahi, wallahi, tallahi, wal azim. Min mi alaa nden ɓernde, mi alaa on annuye, haaju an alaa e ɗum. Te kadi non, wonaa Souleymane Bari takata lan hula wowlugol ɗum. Simo ko iwoowo falla force, ko so iwray ngurndan e so iwray mayde. Kono ko iwoowo, hay gooto alaa heddotooɗo aduna ɗo éternel. Min, si lan faala poste makko on, ko mi citoyen moyen Guinée. Mi yaha mi posa candidat, min lan faala. Est-ce que aɗa faamude? Mais pour de dire que mi ari ka radio mon ɗo, takata ɓee ɗo, télévision mon ɗo, takata Foli TV no inna, pourquoi mi añu radio maɓɓe on si mi ari ɗo? Mais ko passion am, parce que ko on citoyen ɓe Guinéen ɓe woni ɗo noddi lan mi ari. Mais si haaju a yani min kadi e noddugol communauté guinéen on, soit ɓe nooto mi, soit ɓe ronka lan nootaade, c'est obligatoirement, c'est mon devoir noddugol ɓe. Si ɓe faala noon, si ɓe ari, walla arɓe ɓen, walla rumeur ji yalti, ɗum ça m'en fout de moi, haaju an alaa e ɗum. D'accord. Mais la mari plein droit, si tournoi on mi yahaali final maɓɓe ngal. Ok. Final moyen Guinée ngal. Ko kamɓe raɗi lan, haɗi mi yaha. Bon, la mari plein droit, lan hoɗi à niveau de Pikine. La mari plein droit, ɗaɓɓitugol jeunesse guinéen ɓe ɓen, jeunesse talent on, wiya ɓe, bon, lan faala waɗde tournoi, ɗum c'est ma devoir. Soit noon tawtuɗa, soit ronkuɗa tawtude, walla goɗɗo goo ronki tawtude, walla goɗɗo goo nani rumeur. Mais min ɗum haaju an, a haray ɗum koko s'en fout de moi. Min mi haajaaka e ɗum ɗon. Mais en tout cas, quant à problème Wuuri Caleere, Souleymane Commissaire, Sidi Ndeelo, billahi wallahi tallahi, min haaju an alaa e ko ɓe jokki, haaju an alaa kadi e ko ɓe jokkani. Ok. Voilà, Général Pikine. Voilà. Général, c'est-à-dire ɗo, en yewtay, faamondiren. Général, a yaltu ɗum ka tournoi moyen Guinée. Yawɗa créeɗa association comme no jama on woride non. Nodduɗa yimɓe ɓen fof, nodduɗa, miɗa arde ma général. Nodduɗa yimɓe ɓen, soɗɗa trophée ji ɗi annduɗa hoore ma teguɗa ɗi. Bien sûr. Wiwɗa ɗa faala organiser tournoi moyen football moyen Guinée. Non, c'est pas vrai. Ko, c'est-à-dire, tournoi union nationale. D'accord, je reviens. Voilà. Parce que anndi min ɗuma, voilà, ko ɗon laaɓay pos. Merci beaucoup. Si laaɓi noon ɗo, donc wowlooɓe ɓen kadi min adda men pourquoi wowluɗa ɗum ɗo, ɗa anndi na non woni. Voilà, d'accord, vas-y. Émission, onon wiyete laaɓay poy. Donc, a waɗɗa ɗum ɗon fof, sooduɗa piiji fof waɗɗa. Bien sûr. Et puis, nodduɗa yimɓe, wiwɗa a waɗay tournoi moyen Guinée, parce que man goɗɗo ɓurama moyen Guinée. Non, non. C'est-à-dire, d'accord, way. Je reviens. Comme no yiirɗa noon. Voilà. Donc, kono mi nani noon quoi, par exemple, en fait quoi. Donc, hannde noon, yehi pellet général hari ko vice-président ka jeunesse moyen Guinée. Ɓay o wi ɗon ɗum o créé ɗum ɗon. Mais pourquoi ko yawitagol moyen Guinée ka ko hollugol kañum no mari capacité hoore mum, si waɗa ɗum ɗon? Ko hollugol no yiɗi. Ko yiɗɗa kon a yanganto. La yiɗi football, no wela lan, c'est ma passion. J'ai le droit de faire. C'est pour cela. E min tournoi mo mi watta on, walla mo watten on, walla mo mi waddata e jaɓuɗo o, ko tournoi union nationale. Donc on ɗon an créé ɗa? Min ko on mi créé. Tournoi union nationale, Bela Jooli no ton, Aliou Bari no ton, Abdourahmane no ton, Sidi Ndeelo mi nodduno mo, o ini lan hatta o ara o mo ndaarde match Real Barça Paris, ko ɗum hatta o ara, min ni ɓe problème alaa. Kono ko woni mi wowlanaali fii on tournoi ɗo wo, ko yimɓe ɗiɗo e nder Lagine ɗo fof, ko Souleymane Bari, kañum e Grand Wuuri Caleere. Pourquoi wonaa Souleymane Bari en tant que président Non, d'accord, d'accord. Ɗon ko si bureau on tumbi, e min waawi waɗde ko min faalaa kon, min hawri, min winndanal lettre e commission ji ɗin, e Basse Guinée, Haute Guinée, Moyenne Guinée, Guinée Forêt. Ko ɗum wonno objectif on. Bon, ɓay min fotti réunion on, min haaldi jooni, ɓay ko union nationale min faalaa waɗde. E Allah waɗi Ceerno Boubacar Mataka woni président de ressortissant guinéen au Sénégal. Jooni min ndaaru no min yahira ka maɓɓe, min limi yimɓe nayo, yahayɓe ka maɓɓe, hollita ɓe ɗum ɗo fii heɓugol damal ka min yaha, parce que ɓe waawa min imminde, min yaha, min yahugol Moyenne Guinée, min waawa on tuma yahude kadi ka Basse Guinée e ka Guinée Forestier, e ko ɗum wonno objectif on. Allah waɗi ɓe immi, ɓe yahi ɓe holliti Ceerno Boubacar Mataka o e wi'i maɓɓe kamɓe yahnooɓe ɓen, e ɓe inni ɓe holliti ɓe, Allah waɗi Ceerno Boubacar Mataka o no jibinana boobo inneteeɗo ñalaande kaari, mi anndaa ko jeudi, mi anndaa ko e mercredi. Ɓe inni jooni si min fotti toon, min ɓurta e yaññude ko on ɗon programme. D'accord. Bon, haray ko wano non, e Souleymane Bari, wonaa mi yahay ɗo hollita mo verbal, comme non, ko lettre, si équipe on heɓike ko lettre naɓanta mo en tant que président Moyenne Guinée, en tant que responsabilité, na noddugol mo comme no mi noddirta Seydi noon, walla mi noddirta Bella Joli noon, walla no mi noddirta Dide Bouba noon. Kanko ko institution goɗɗo goo mi tegi mo, e ko commission on kadi waawata ndaarde, no waawi mo waɗande lettre walla waawataa mo waɗande lettre. Te min particulièrement mi waawataa décidude ɗum ɗon, no heddiiɓe ɓen heɓiri lettre noon, pourquoi pas Moyenne Guinée heɓataa lettre, te ko Moyenne Guinée mi jeyaa, ko Moyenne Guinée kadi woni ɓuri wonde ɗo majorité, à moins hay so tawi communauté ji heddiiɗi ɗin no ɗo, pourquoi haray Souleymane Bari commissaire heɓataa lettre? Sa jonnaali Souleymane Bari commissaire lettre invitation Moyenne Guinée, ko hombo wonɗa jonnoyde? Hay gooto. Voilà, c'est tout. Ok. Problème ji ɗin, c'est très simple. Merci beaucoup, Général Pikine. Mi sikki mi arta e dernière question o, mi arta e amen. Parce que en heɓi juste e 40, en heɓi 52 minutes e émission men o. Donc, ɗen heddori ɗo 30 minutes, haray tira fin. E Général. Oui. Jama o wi, Général no heewi problème. Bien sûr. Miɗo arde ma. Oui. Parce que Général kañum, si haala hewti, wowlay. Haaju mum alaa e takkagol. Oui. Général waɗi piiji buy o tournoi Moyenne Guinée. Mbuuɗi mum waɗi, jama fof anndi o waɗi mbuuɗi. Oui. Donc, woɓɓe waɗi mbuuɗi, ɓen ɓe anndaali o waɗi mbuuɗi. Te Général wowli nanen ko aaninimmi e seeɗa e Général. Donc, je reviens. Général ka Palaga tawa. Général ɓe Palaga siɓɓe ma ɓe yaltinma kadi ka plateforme Palaga International. International. Merci. Jaabolan ɗi question ji ɗon si heddiɓe ɓen feƴƴa. Merci beaucoup. Mi weltanike ma Dide e Bella, parce que sa ñaawaali hoore ma, a ñaawataa goɗɗo. Ouais. Hilan jogii décision ji ɗiɗi walla tati. E ɗin ɗon hiɗi ka wonki an, ɗin ɗon lan felliti, e ko mi gomuɗo ɗi haa ñande mi tawoyi jooma an. Mi yalti ka reedu neene an, goɗɗo waawataa lan nattude ton aduna. E prophète jo an on, mo mi hoolori on, mo mi rewata ka diina on, o yaltinaama ka galle ba makko ka heɓaa ɗon, o yahi Madina, hilan gomi ɗum. E hilan gomi mi wuuri, mi maayay, ko mi ɓooyi aduna woo, ko mi maayoowo. Ɗiɗo tati hilan felliti ɗi. Ko ɗum waɗi kala ka mi waawi yaltineede, hilan absetti, ɗum wonaa ɗo tun, wonaa ɗaa tun, wonaa nokku goo tun. Si en haldii e yaadu yaaden, ber ko halduɗen kon. E alhamdulillahi rabbil alamina, mi naati ɗo depuis 92, mi naati Sénégal ɗo. Haa hannde, haa hannde, haa ka mi wowlata ɗo, mi naali si mi yalti ɗo, goɗɗo poñataa lan. Kono haa hannde goɗɗo poñaali lan fii jawdi mum. On pullo Fuuta walla Guinéenjo alaa ɗo e nder Sénégal. Alaa kadi mo mi ñawli ɗo, tandarmaare ɓuri fanɗude walla lemnere ɓuri fanɗude, mi ronki mo yoɓude. Walla mi ñawli. Si lan mari ko mi ñawli, ko bailleur de fonds ɓe ɓen à moins. Responsabilité ɓe, woɓɓe goo, atal rek. Bon, kono noon fii hiɗa ko e neene gooto walla ko an heɓi lan, e parce que tagaaɗo no woodi mo bee ko Allah sappinta ɗum. A sappoto ɗo yimɓe buy haa ñande goo sappoyɗaa gooto tawa ko on ɗon tun marɗaa mo rewataa. Anndi si boobo heɓaama, ko mi calcul ma kon, si boobo heɓaama, neene makko ƴetti, e neene makko muynini, muyninaali, si o hi'i tun neene makko ƴettii mo tun, boobo on fankay ko wonno wullude wo. Si tawi woni o njanɗi gokkun, e goɗɗo ko waɗi mo wo e nder aduna Allah on ko baaba makko yottanto mo, ko haa baaba makko ara, baaba makko yottanto mo. Kala kadi ko yi'i ko mari doole kon e nder aduna Allah on, baaba makko soodanay mo, si ko bateau, si ko avion, hara non nde ñande baaba makko no ronki hay ko hirtora. Kono ko haa baaba an ara o soodana lan o avion, walla o soodana lan vélo. Si yehi ɗon kadi haa o hewti janngugol, o naɓaama karamoko yaagal, hay e gooto mo hulata alaa si wonaa karamoko makko, o hulataa ben makko, o hulataa neen makko. Si o yiltoo ɗon kadi, o yaha ɗon haa karamoko makko sappina mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ko o woni nelaaɗo maa on e diina maa kan, ko o jokkata. Sa jokki lan, a perdi, sa jokki neene ma, a perdi, sa jokki baaba ma, a perdi, ko Muhammadu jokkata. O jokka ɗon Muhammadu haa Muhammadu innama, a jokki lan, a jokki lan, a jokki lan, kono wonaa min tagu ma, ko taguɗo lan on tagu ma. Woni hombo? Woni Allah subhanahu wa ta'ala. Ko on ɗon rewete. Ɓeeɗa fop, haray hannde kadi, a wonɗa majorité ɗon, annduɗa ɗum ɗon, hannde kadi haray farlike ma rewgol ko Allah wii ma kon, e waɗugol ko Allah yamir ma kon. Ko hedditi ɓen fop, si neene ma wii wata rew Allah, ya fenu, ya waɗu piiji goɗɗi goo, sariya ko wii ma ko wata waɗu. Haajana lay ben ma, haajana lay karamoko ma. Si ɓe inni noon, haray ko ya ɗofto Muhammadu, parce que Muhammadu ko Allah janni ɗum ko watta kon. Sa faala rewde ka laawol, ko ma rewa ka Muhammadu. Kon yaltugol e ɓeeɗa fow, jokka Muhammadu, haray waɗɗike ma. Yaltugol kadi ka Muhammadu, parce que sa jokki Muhammadu, haray a jokki Allah subhanahu wa ta'ala, yamiroore makko nden. Parce que ko lakum diinukum waliya diini, mo bee e diina mum. Bon, diina Islam non woni diina ɓurka moƴƴude e diinaaji ɗin. Jooni non, si tawi ko Muhammadu jokkuɗaa, ko ɗum hulata hannde kadi? Parce que kanko jannuma. Min ko on raison ɗo mi jogii. Ko ɗum waɗi, si ɓay tun mi yalti ka teegi yumma an, mi yalti ɗaɓɓere, lan anndi mi hawra e piiji ɗin fow, ko moƴƴi e ko boni, ko weli e ko metti, fow mi acceptay. Ko non mi reenoto, fii honɗum? Fii wata a wi'u yoɓan. Parce que si a wi'i yoɓan, ko parce que haray lan duwa ma, si naa ɗum a susta. Si tawi woni mi duwaaka ma, a duwaaka lan, wano Grand Bouba ɗo ni, hannde, c'est le premier fois mi yii mo, tawata janngo si men fotti mi annday. Badiane lan anndi mo, an Bella Joli lan anndi mo. Mais hannde ɗo jooni, si men yalti ɗo jooni, min ni ñawlan. O ñawli lan, janngo si men fotti, mi waawi wiide yoɓan, hay so tawi non ko menen ɗiɗo tun. Parce que haray Allah no anndani men. Kono non si tawi woni mi ñawlaaki mo, o ñawlaaki lan. Si men fotti janngo kadi ko inta, mi fottuno e kaari. O waata lan lanndaade ko mi joganaaki mo. Kan kadi o lanndaaki lan. Kono non ko goɗɗo jogani ma kon, quel qu'en soit, ɓay haray na kanko taguma, ko Allah taguma, sa huli Allah, a hulataa mo, a wi'ay mo yo yoɓe, où est le problème? Kono ɓe nani ɓe, ko jotni fof ɓe wi wo sera wole ka dow fof annda. Ko ɗum woni problème. Bon, d'accord, ko non Allah tagiri lan, parce que goɗɗo ɗa waawi wiide tagaaɗo, mo be e point de vue mum, mo be e no Allah tagiri ɗum, parce que ko ɗum waɗi programme ji ɗin no senda. Hannde ɗo hiɗen ɗo e troisième étage. Mais enen ko deuxième wonɗe, mi annda premier. Premier wonɗe. Est-ce que aɗa faamude? Wonɓe dow men ɓen no. Woɓɓe goo kadi, woɓɓe no, bon, ko aduna ko étape par étape. Si tawi aɗa faala yaadde e goɗɗo, a reenoto e makko e problème ji ɗi anndirɗa ɗin ɗon ko négatif e makko ɗin, jokkiraamo positif ji makko ɗin. Parce que tagaaɗo fof tagaaɗo no mari ko jokkirte. Jokkiraamo ka moƴƴiri ɗon. Parce que aduna ɗo ko nano e ñaamo. Bon, e nano ngon ko gollata kon, sa inni a gollira e ñaamo ngon, yimɓe hutoto ma, si tawi nano no woodi. Ko ñaamo ngon gollata kon, sa inni a gollira e nano, yimɓe hutoto ma. Ka, enen ɗo fof hannde ƴettuɗo ɗo kuddu e innugol koye julɓe, e ñaamiri ɗo kuddu nano, e ñaamiri ɗo ñaamete nano. Est-ce que yimɓe hutotaako en? Hein? Ko en fof en nayi ñaamiri ñaamo ngon. Sa ƴetti kadi, mo anndi mo ñaami, wooday ko waɗi. Sa ƴetti kadi ñaamo ngon a naɓi ka nano ngon haani yaade ɗon. Est-ce que haray nano ngon golli golle mum ɗen? Bon, aduna ko non, tagaaɗo, a jokkira e mo, tuma hewti o, jokkira mo positif makko on, sa faala yo yaadu. D'accord. Merci beaucoup, Badiane, DJ Bouba, ɗen heddori 28 minutes. Ok. Ɓay ɗon anndi, ok, voilà, ko laaɓa e pos, quoi. Ko way kono wirɗano laaɓa e pos, mi artay e maɓɓe. Min personnellement, il a marre des informations sûres et certaines, soi-disant que onon on waɗa considéré comme président Moyenne Guinée hino existe, parce que ɓe ala intérêt hay fus e communauté on. Min particulier an, ala hay huunde ɗo ko mi dawanta makko. Min. Gendarme, police, mairie, résidence, hay huunde ko mi yahanta ka président Moyenne Guinée e baŋŋe ko mi danditora min ɗum ɗon. Ala walla e baŋŋe ko mi présentete. Min on particulièrement, mi yi'aali kadi onon ɗo kadi fof, o wi'a lan on dawani ka makko. Mais min kam noon mi dawanaali ka makko toon kaydi wonde wanna ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ok, mi jaɓana ɗo seeɗa, o ɗo, Badiane a termini. Min ko kunni, ko ka wonɗo tamu Badiane seeɗa. Onon pour mon président Moyenne Guinée, ko honɗum o doit walde Guinée ɓen parmi ka kaydiji pour Non, a yindi problème on, ɗon mi faala si tawi no waawi wonde, aroyen débat, parce que ɗum ko débat spécial. Ɗa anndi, a waawata wiide goɗɗo ya waɗu démocratie. Anndi ka wonɗo enen ɗo fof ɗen contre Maninka, ɗen contre Soso, ɗen contre Forestier. Mais pourquoi haɗi wonen contre hoore men? Parce que sa wonaali contre hoore ma taw, contrôle-ɗa hoore ma. Nane mi nani Jammalal ka fotta ɗon no woni, no yewti ɗo yewtere marnde important. Il faut mi fillitoonde. O wi yimɓe ɓe organisaaki, ɓe waawata organisude. O wi wo paaniwal gootal, wo paaniwal gootal ngal werta, si tawi a werti paaniije 10, a acci gootal ngal, a memmini gootal ngal, fof yanay. Est-ce que ɗon faamude? Mais nde yewtere ko yewtere marnde important, min fof min arno, min apprécie yewtere nden. Si tawi woni an a organisaaki, a yiɗaali kama, a yiɗaali hoore ma, a yiɗaali yimɓe ma ɓen, kono no yiɗirta goɗɗo? Voilà, jooni noon ko ɗum mi faala. Voilà, jooni noon, voilà, ko ɗum ɗon noon wonde wolde ɗo. Jooni noon, way. Général. O ɗo wi'ima, kanko o mari confirmation wonde sûr. Sûr. Wonɗo sûr. Sûr. An a wona, a reconnaissa président Souleymane. Président Souleymane. Non, mi wolani on preuve on, ko mi wi on. Non, min ko woni arde ko mi faala ya jaabu lam. Wiɗa a yahanta kaydi ka makko. Police ni gendarmerie. Donc min ko mi faala, walla no mi nani no wonɗa non, soi-disant kanko si ko président Moyenne Guinée, Haray problème kaydi police e gendarme, hiɗen duwa yaade ka makko. Ɗum ko kanko concerni ɗum e groupe makko, mais min particulièrement ko landi ɗo lan kon, ko ɗum mi wawata o répondude. Ko mi inni min mi dawantaka Souleymane Bari Jarra fii kaydi. Mi dawantamo kadi Jarra fii ka, bon, ko. Non, say ɗon no woliɗa non. Voilà. Général, général, ɓe landima, ɓe inni ko question réponse. Voilà, question réponse. Joni, Badiane pose ma question. Mo waɗi sûr et certain wonde mantade ma an a reconnu ça. Souleymane Bari ko président. Wi non, a reconnu ko président. Non, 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 non. Souleymane Bari ko président Moyenne Guinée au Sénégal. Merci beaucoup. Voilà. C'est tout cool. Joni Souleymane Bari. Non, soit min miɗa mari besoin e makko, soit min ara besoin e makko. Il est président. Mais il est président. Merci beaucoup. Comme tout le monde. C'est là-bas qu'on Voilà. Joni Souleymane ko président Moyenne Guinée. D'après onon, ko honno président Moyenne Guinée doit apportude hannde communauté guinéen o? Ouh, non. Hara hannde no kono no président Moyenne Guinée. Haray kono waɗayno no communauté guinéen o? No, ɓay noon na mi woni président on, accen ha président o wallina ƴetten. Ɓay enen kadi ɗen handi wondude président. Non, mais, Non. Mais commissaire, c'est, non, non, c'est pas commissaire. Non, non, général, pardon. Oui. Général, hiɗa anndi, hunde ko nde muusi o, ko nde muusi, e woɗo goonga on, o wolay goonga. Ko ɗon kadi deɓitirɗa, wiɗa an, ɓay tun a iwi ka mon, a ari ɗaɓɓere. Koye goonga wuurata, koye goonga maayata. Pellet. Ka. Wallahi. Ɗa reconnaissance on no Souleymane, ko kanko woni président Moyenne Guinée. Jooni noon, président Moyenne Guinée, il faut wooda ko annduɗen ko Ɗon ko welayno lan haray mo jooɗi face à face. Non, non, attends rek, non, attends. Buuba, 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 Buuba. Si mi faami maako maɓɓe ngon, ɓe faami, ɓe onno, ɓe reconnaissance ko président. Mais golle maɓɓe ɗe ɓe reconnaissali. Problème on, face à face, mi wowlanamo ko mi faalamo wowlande kon. Ok. Où est le problème? Merci beaucoup. Merci beaucoup. On revient sur ça. Merci, Jama TV. Hannde ko Général Pikine wonɗen ɗo no heddi gokkunni. Parce que vraiment, c'était bon. Je remercie dans ça. Mais Général, Oui. Jooni noon hiɗa faala waɗde activité football. Oui. A reconnaissance président Moyenne Guinée on no ɗo. Oui. Ko honno waɗirta on activité football? Président, si tawi Moyenne Guinée on, président o reconnaissali ma, ko ɗum, ko reconnaissali a waɗ ɗum ɗon, est-ce que? Non, min ɗum ɗo mi ɗaɓɓa président o yo reconnaisse an. Parce que ko mi citoyen Moyenne Guinée. Min o reconnaisse lan ko mi Moyenne Guinée. O reconnaisse lan ko mi Moyenne Guinée, ko mi Guinéen jo. Ok. J'ai des droits pour aller chercher mon papier pour mi waɗa ko mi faala waɗde kon. Général Pikine, Général Pikine, si to yaafoɗa, ko honɗum woni golle ma réellement? Ko yeeygol meuble. Meuble. Oui. Ouais, genre meuble. Matelas, salon, bon, moquette, piiji buy ɗi goɗɗo gollitirta ka suudu mum, lan ko ɗum mi woni golle an ɗen. Ok, mono faalama, tawi Général Pikine, ko obligatoire jama on jooɗo. Est-ce que si jooɗama, ɗa waawi artude ka bureau Moyenne Guinée wonta no woni no ɗano? Bon, ko mi jibinande Moyenne Guinée. Mi alaa ka mi suuɗo ɓuri ka mi jeyaa ɗon. Mi alaa kadi ka mi yaltata ɓuri ka mi jeyaa ɗon. Si la Guinée fof tumbi, ko Moyenne Guinée ɓurani lan. Si Moyenne Guinée fof tumbi, ko Pita ɓurani lan. Si Pita fof tumbi, ko Maasi ɓurani lan. Si Maasi fof tumbi, ko Palaga ɓurani lan, parce que ko ɗon mi jeyaa. Si yiɗi noon ɓe Palaga ɓen, ɓe yiɗa lan. Si ɓe yiɗi lan, ko Palaga mi jeyaa. Si Maasi yiɗi lan, ko Maasi mi jeyaa. Si Pita yiɗi lan, ko Pita mi jeyaa. Si Moyenne Guinée yiɗi lan, ko Moyenne Guinée mi jeyaa. Mais en tant que hilan Dakar ɗo, je suis Guinéen, je suis Sénégalais origine guinéen. Ko mi Sénégalais jo origine guinéen. Mais si mi lanndama ko honto mi jeyaa e nder la Guinée, ko Moyenne Guinée mi jeyaa. Jooni noon ko ɗum mi faalande, question réponse oui ou non. Honɗum? Est-ce que? Bon, min kala ko mi waawi gollande Guinéen ɓe ɓen kon, mi noddaama fii yo mi gollidu e maɓɓe. Damal an ngal no udditi. D'accord. Mi fermana hay gooto. A yehi Laylatul Qadr on hannde, a yehi Laylatul Qadr on, ɓe Guinéen fof no haaldi fottugol. Hannde a yehi réunion, parce que ça fait troisième fois nde mi waɗi réunion, mi heɓaano feere yahugol. Mais e nder ka yahuɗaa kon, an a adhéri e waɗu e tawtugol Moyenne Guinée on waddon ɗum ɗon ka a adhéraaki haa jooni? Non. Lan adhéri e waɗugol Laylatul Qadri on. Parce que kono min, si ko sago an, hannde enen communauté men on, si ko sago an ko ƴedde le 1er haa le 31, Laylatul Qadri harayno no waɗeede. Si tawi ko idée am min particulièrement mi landano. D'accord. Jooni noon, jooni gasi ɗum ɗo fof wata ƴetde le premier, non, non, no waawi wonde de. Wi'a kan, non. Wi'a kan, haray ko honno waɗirten, position an on mi wowlanama. Kono wata wonde, dans la vie, tout est possible. No, min, enen e wata waɗude no gasa. Ii, kono noon sa landi kala, min mi yettoma ko o élément ɗo mi marno ko mi waɗata ɗum. Ok, d'accord. Voilà. Jooni, Jérôme, mi lantoma ɗum ɗon, walla, voilà. Notre collègue va. Jooni, arane men on ɗon élément. Voilà. Kono hara ko onon wonno organiser de on ɗon, ɗin ɗon, pendant 30 jours. Pendant 30 jours. Haray ko honno organisation on doit yaarude? Hara ko no waawi wiide, hannde, si tawi no hara, comme no wiirɗon ɗo ni, doyen Wuri Caleere, kanko Souleymana commissaire, kamɓe Ceerno Boubacar Matakaw, hannde ɗo, si ɓe collective ɗo plus de, si ɓe landike ɗo, jeunesse, honno Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen, hara wona nokkeeli ɗin fof sah, hara ko Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen, ɓe inni ɓe sohli ɗo budget mo 10 millions, en adday mo. Fuɗɗoɗen le 31, fuɗɗoɗen le 1er haa le 31. Leeraali, laaɓaali. En adday mo. Non, en adday. A adday mo. Non, en adday, non. Est-ce que ɗon anndi, est-ce que ɗon anndi ɓe ɓe contrôle ɗo, ɓe ɓe contrôle ɗo fof, mo ɓe no mari poste mum? Ko ɗum noon min, non, on poste ɗon, non, on poste ɗon, non, on poste ɗon. Toujours fof a arta e ka Moyenne Guinée, parce que enen ɗo fof, kala jaɓuɗo no waawi jeyeede e nder Moyenne Guinée, parce que mi waawataama wiide ɗo ko Moyenne Guinée jeyaɗaa. Mi waawataa wiide kadi doyen Boubacar ko Moyenne Guinée jeyaa. Kono ɓee ɗo lan felliti ko e nder Moyenne Guinée ɓe jeyaa. Ɓee ɗo kala ko waawata waɗde kon ɓe fottay taw, kala ka on tigi waawata yaade no waawi parti politique. Parti politique, hino Ba Ousmane, hino Ba Wuuri, hino Moutar Diallo, hino Ousmane Gawal, hino Aladji Cellou Dalein, hino, bon, ɓee ɗo fop, hino Boubacar Bari, Pikop, hino Badiko. Ɓee ɗo fop hannde sa landike ɓe ko ɓe yettoma ko Moyenne Guinée ɓe jeyaa. Ka. Bon, pourtant, ɓee ɗo fop, ɓe waɗde politique mo bee no faalana hoore mum. Mais kono sa inni, si ɓe immi jooni Conakry, ɓe fof ɓe yawta e Kindiya, si ɓe hewta ka ɓe jeyaa ɗon. Bon, supposons, ko mi faala on wowlande ɗon, hannde Ceerno Boubacar Matakaw ko ɓe mawɓe e nder Moyenne Guinée. Hara wonaa ko ɓe halfina union on kon. Ko ɓe mawɓe e nder Moyenne Guinée, konngol maɓɓe jaɓete e nder Moyenne Guinée. Si ɓe landike, ɓe jaɓante. Kanko Grand Wuuri Caleere men kadi, kanko woni président de jeunesse ressortissant guinéen union au Sénégal. Mais particulièrement, himo jaɓante ka Moyenne Guinée, parce que c'est nous qui est majorité. Hannde Sidi Ndelo ko président jeunesse Moyenne Guinée. Kamɓe ɗo tato fof ko ɓe Moyenne Guinée, kamɓe ɓee ɗo nayo fof ko jeyaaɓe Moyenne Guinée, ko ɓe clé Moyenne Guinée. Ɓee ɗo ko Moyenne Guinée si heɓi haaju e maɓɓe, sottiroyeeɓe ko mari haaju e maɓɓe kon. Ka. Bon, si ɓee ɗo wii no faala huunde kaari, comme no fottirnoɗen ni ka inondation, fottirɗen ni ka Covid o. Si tawi kadi sakki hitaande ɗen anndi ɗen duwa ko collectivité ten fii miskinaaɓe, parce que eɗen mari miskinaaɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko enen jeyi ɓe, ko e men ɓe tawa. Ko ɗon mi faala artugol. Voilà, ɓen ɗon sen inni ɓe mari ko collectif en fii maɓɓe. Ko ɗon mi faala, ko ɗon mi faala yen yewtu seeɗa e ɓe miskinaaɓe ɗon. Gine ɓe bus inay, hannde ɓe yaali hoore maɓɓe e onon responsable ɓe. Bien sûr. Sabu honno on ari e maɓɓe wo tumante heɓuɗon événement. On anndini ɓe hiɗon ka saare ɗo wo tumante fewndinɗon football, ma tumante fewndinɗon événement mo nganndanɗaa hoore ma. Hay so naatdi 100 francs e mum, hiɗon tanƴini heɓugol 200 francs au retour. Hannde Guinéen ɓe bus ɓe wii, hay so tawi on waɗi ɗo goɗɗum ngo e goɗɗum ngo e goɗɗum ngo, no woodi la majorité partie ɓe tawetaake e mum. Onon ko honno wawɗo wonde hannde fii rectifiegol ɗin ɗon erreur ji fof? En tant que général. Parce que hannde, mi laɓɓinan on, Wuri Caleere. Kono ɓe wonɓe ka bureau ji ton, ɓe wonɓe ka bureau ji ton, ko ɓen mari, walla. Onon fof? Non, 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 min mi tawaaka de. Min ko mi citoyen jo Moyenne Guinée. Bon, kono naa mi responsabilité jo Moyenne Guinée. Non, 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 général, en tant que vice-président jeunesse. Non, non, attends, non. Non, général. Non, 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 attends. Non, non, kono hikki, kono woni ɓaawo. Non, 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 non. Kono woni ɓaawo ndelo. Se wowlay, ko laaɓa e pos wiɗen. D'accord. Ta en haldu laaɓa e pos, yiltoɗen tuuni noon ko haldude yen laɓɓin kon. D'accord, joom en heɗi on. Bon, min, mi wonno vice-président Sidi Ndelo. Est-ce que eɗon faamude? Parce que ko Sidi Ndelo wonno patron an. Kanko anndi no jogii kaydi walla alaa kaydi. Donc, si mi faami, vice-président mon, c'était juste pour le tournoi. C'est ça, voilà. C'est ce que je dis là. C'est pour le tournoi. Tournoi on lanni. Min ko min haldunoo kon, ko ɗum anndirton min huuraali. Parce que min halduno aranun nde tournoi o oɗo no gasa, deuxième édition on ko nden ñande kadi tirage au sort watte. Fii deuxième édition on, min ndaara si ko 24 équipe, si ko 16 équipe, si ko 32 équipe, min programme goɗɗum ngo kadi fii deuxième édition. Mais ɗo, sa nani ɗo jooni ɓe wolde ɗo, ɓe torgo waɗde ɗo tournoi, ko parce que ɓe écarti lan, woɓɓe no waɗde tournoi ji, ɓe yi'i ka réseaux sociaux, ɓaynami suuɗu goɗɗo ko wi ɗon kon, si mi wolay ko dow mi wolata, mi sowndotaako. Ɓe yi'i ka réseaux sociaux, mi waɗi trophée ji, mi wallini, wonɓe wiitude ɗo kadi. Mais si tawno jooni hara ko ɓe haalunoo kon ko goonga, ko ñande tournoi maɓɓe o, ñande final ngal, ɓe nayno bon, ɓe mari 40 équipe walla 50 équipe, jooni ɓe rectifié hoore maɓɓe. Mais malgré ko kamɓe woni contre une seule personne, yimɓe 100 yo wonu contre neɗɗo gooto. Mais ɗum woni général. Woni général. Mais ɗum ɗon ko erreur. Parce que fii honɗum, min neɗɗo gooto on, mi waawata waɗde ko yimɓe 10 doit gaynude. Mais kamɓe no yimɓe 10 ɓen, si ɓe inni kadi ko min ɓe ndaarata, haray haa jooni yo ɓe yiltito ɓe ndaarto hoore maɓɓe. Haray ɓe gaynata. Non. Donc jooni. Parce que Didier Bella harida toon. Bon, ko remplace mi. Haray ɓe gaynata. N'est-ce pas? Bon, min O way seeɗa, mi remplace ama na vice président de. Jooni ko min haalduno, ko mi woni on e fillitanaade. Est-ce que ɗon faamude? Bon, particulièrement, ko min haalduno ko tournoi on, o ko essayage. Ñande tournoi on, min ɗumanto. Min ko mi innunooɓe. Si tournoi on gasi, faalaaɗo yaltude yalta, faalaaɗo naatude naata. Poste ji ɗin sende. Mo be amen heɓa poste mo anndanɗaa hoore ma, ko ɗum ɗo. Équipe ji ɗin invitire. Leer RR, région, région, walla goɗɗum, goɗɗum. Mais si ɓe waɗaali noon, min lan mari e vision waɗugol. Ɓe waawata lan haɗde waɗugol. Jooni noon, si tawi woni ko mi waɗata kon, ko ɗum woni problème maɓɓe on. Bon, mi aaden gooto, walla mi, hannde mi yawɗo Bela Jooli ka maɓɓe wonno, Sidi Ndela ka maɓɓe wonno, Abdourahmane walla goɗɗo e goɗɗo ka maɓɓe wonno. Si waawi ɓe noddude ɓen ɗon, inna are waɗen tournoi. Bon, ɓee ɗo ɓe ari, no gasa hara woodu ko ɓe yi'i ka an. Si ɓe yi'aali goɗɗum ko laaɓi, ɓe waawataano arde kamɓe kadi, parce que kamɓe kadi wonaa ɓe, wonaa, bon, pour an quoi. Jooni, piy gootum faala lanndagol. Laɓɓinanoo men noon, c'est très important. Hiɗon faala waɗugol tournoi. Oui. Mi anndaa honto faalaɗon waɗugol. Kamɓe kadi ɓe faala waɗugol kadi, kamɓe kadi tournoi. Est-ce que si tournoi mon on e tournoi maɓɓe on fotti e ñalaande wootere, stade gooto, lewru wooturu, est-ce que onon on rekilay haa kamɓe gayna? Si mi rekilay? Ah, ɗum wonaa mi rekilta. Ɗum football no jogii règlement mum intérieur mum. Si a ari, on toon no tournoi mon o watta? Non, non, d'accord. Min tournoi an on, o alaa ɗuma, ko un peu partout e Dakar o watta. Parce que terrain on, wonaa gooto jeyi mo, gooto halora terrain on. Terrain on, c'est pour le citoyen. Si tawi ko mi citoyen jo, mi waɗi ko citoyen watta kon, si mi ari a jonnay lan terrain on. O radio ɗo, o télévision ɗo, uddituɗo mo on, ko annduno ko soodi matériel, o udditi radio, télévision on. Mais à partir de makka udditi mo ɗon, o inni ko jamaa on jeyi. Hannde kadi ko kanko kadi iwtirta ɓaawo jamaa on. Jamaa arɗo ɗo o ko ma o accepta, o respecta jamaa on. Parce que si ko télévision makko, o waɗayno ka téléphone makko. Kono so o yaltini tun hannde kadi à partir de là, woni ko jamaa on jeyi. No waawi noon yaw jamaa o yaha haa sabota ko jeyi kon, accida aaden gooto e ko jeyi kon. Kono particulièrement ko o waawi kon, o waɗi, o wi'i ko jamaa on jeyi. C'est tout court. Si jamaa on no faalaa, no mi noddira, mi wi'i Pikine ɗo ni, mi ari. Janngo goɗɗo inna bon, kaari iwata Pikine, min mi wonɗo Wakaam ɗo, walla mi wonɗo ɗo e Rebeuss, mi hula argol fii mi waɗde makko tiinde tasande. Ko ɗum woni gorko. Si mi wi'i Pikine mi ari ɗo, goɗɗo hara inna bon, bon, hara on tigi innaali, kañum iwata Geejawaay no woɗɗi, walla no huli bandi, walla no huli jaangol. Bon, kañum wawata arde pour participugol e ɗuma. Kanko ko waawi kon o waɗi, o wi'i ko jamaa on o jeyi. Jamaa on noon, ko ernde no, a noddi hoore ma, o noddiima, o inni ko jamaa on jeyi. Min on de particulièrement, billahi wal azim, si goɗɗo no faala habboto lan ka yaasi, daro wara lan. Parce que ñande may o ko nde ñande balɗe Allah. Si mi noddaama ɗo kadi, ɗo honno, Jamñaajo, si naa mi yahay wata Allah hollat Nelaaɗo ñande o. Merci beaucoup, Pikine, Général Pikine. Merci. Voilà, e en tout cas, vraiment, e question ji ɗin ɗa répondre moƴƴa, moƴƴa, ko ɗum woni laaɓay poyi. E min nani noon ko wiɗa kon. Mais kadi min sûr et certain, ayi menen ɗo. Oui. E min hersay tagaaɗo. Mais min hulata gooto ɗo. Merci. O émission ko émission laaɓay pos. O ɗo woni min iwi ɗo, o continay. Woni meɗen ɗo, si Allah jaɓi, o continay. Parce que télévision o continay ɗo. E kala kadi mo min noddi ɗo, o araali, min jooɗoto kadi menen tato. Min watta débat on e hewre makko, parce que hara meɗen anndi o sali arde, hara kanko on tun ɗon. Là, mi assuranima ɗum ɗon. Merci beaucoup. Ta hulu ɗum ɗon. Merci beaucoup. Parce que ko réponda ko. Donc, avant tout d'abord, Général Pikine, neɓata émission men on lanna. Fewndo ni, ko honɗum woni déciduɗa et puis communauté guinéen on, hara na fi tournoi football ɗo? Non, ko mi décide e communauté guinéen on, ko e yahu élection, e surtout enen communauté Moyenne Guinée on, ko e ndaarno yahiren élection pour ndaaren ardotooɗo en, walla, parce que ko ɗon tun waaweten heɓude ko tawata hiɗen faalaa kon. Enen communauté guinéen on. A réponse question mo mi wolano ma nano, tu as reconnu ça, président. Jaajëf. Non, wona pour, non, attends, attends, attends. Ta on addu ko mi adda. Wowlen ko wowluɗen kon. Alhaji Ablaye Sow, honto ɓe? Non, attends, attends, attends. Non, attends. On posata lan question. On natta lan e ngayka uddol lalla wuuri. Est-ce que ɗon faamude? Ko e o laɓɓinay, he. Ko intérim, min mi anndaa ko daabi jelu. Ko mi inni tun mi neɗɗo wonaali aduna ɗo woni éternel. Ko kaari haa kaari. Ko ɗum ɗon woni, si e wii ɗo hannde, ko Souleymana Commissaire tun wonta président. Mais haray ko enen waɗi, haray ta en innude en ɗaɓɓi démocratie. Si e wii hannde ko Ceerno Boubacar tun wonata ɗo président, commune, ɗuma, ta en innude en ɗaɓɓi démocratie. Parce que ɗan anndi ko wiyetee démocratie, ko jaɓugol o wowla, o wowla, o wowla, adden idée mo bee ɗumanno. Mais kana Souleymana Commissaire, no wona ko halfinaaɗo ɗo, walla ko date makko yoniti. Mais so innama ɗo jooni yo élection yahu, min no gasara ko min e makko waddata campagne, wotana mo. Mais hannde, sa calculi ɗo hannde, si e Bela Jooli, hannde communauté men on ɗo, vraiment, machallah. Kono imagine ɗo hannde, ɓay pellet mo bee men no mari Neene Jaara, no mari Baaba Boora, ko mayɗo e wurɗo. Kono nana ɗo jooni yumma am feƴƴini, walla mi nana yumma am feƴƴini, walla ben am. Tawa ɗo jooni, no o frontière fermiɗa ɗo ni, tawa jooni ko ma mi yaha ɗo Conakry si mi yaha faatude neene am. Te mi alaa moyen. Te jooni, est-ce que si avion no jippotono Labe, est-ce que mi waawataano ƴettude moto Fuuta, mi nodda ɗo min no ɓe addana moto Labe, mi ƴetta ɗon avion mi yaha, mi ƴetta moto mi yaha? Mais miijite enen ko honɗum enen communauté men on. Hara ɗo jooni ko 100 francs, 100 francs waɗɗen chaque hitaande. Hara en ɗen mari avion mo sooduɗen, jippotooɗo Labe? Walla hara compagnie men on ɗo, compagnie wonɓe ɗo, parce que ko nanen ko lanndi ɗon lan ko mi faala on laɓɓinande. Hara eno enen communauté guinéen on, aya ndaaru fii an jiifa ma on no tekki, sikka min jiifa an on no tekki. 80 000 yareteno ɗo e Labe. 80 000 francs. Hannde a yoɓay ɗo 160 000 walla 200 000, si yaha Conakry ara. Ka, yoɓa ɗo 15 000 francs, walla 30 000 francs ɗo e aéroport, yoɓa ɗuma. Yoɓa ɗum ɗo honno vaccination. Ka, mais est-ce que hannde ɗe karje ɗo, ɓay Allah waɗi Dumbuya udditi ngol laawol ɗo, moins de 50 000 o alaa ma e naɓude Fuuta Jaloo? Arta. No yawde. Donc, il faut calculer ɗum. Wona mi ndaaru fiilan haari, mi sikka fof no haari. Jooni si mi faami, général, fewndo ko faala, e tigi tigi on ko e remaniement waɗe e bureau ka Moyenne Guinée, ndaaren kadi goɗɗo artooɗo. Parce que c'est que selon de réponse makko on. Ayi, ayi, Bela Jooli, e wiiɗo ma noppi ma ɗi no dari, on o añaama. Ko yawɗo haaɗa wi'i noppi ma ɗi no dari, ko on añuma. Min particulièrement, billahi wallahi tallahi, alaa ɓurɗo lan yidde Souleymane Commissaire. Parce que ko jeune. Kono so añii lan, a waata yidde añuɗo ma. Kanko noon anndi no añii lan walla añaa lan. Est-ce que aɗa faamude? Mais jikku an on waata ittude. Si mo waawi men yaada e hoore jikku an on, men yaada. Si o waata, ça m'en fout de moi. Mais so yalti jooni candidat, hawnaaki hara wonɓe ɗo ɓen fof naafi ko mo pita de walla ko mo bantiŋel. Billahi wal azim, no waawi hara kanko mi votanta. Si a yewti élection, no waawi kadi hara ko goɗɗo goo mi votanta. Mais élection, ko ɗum woni démocratie. Jaɓu halfineede, hara ɗa anndi ko halfinaɗaa kon no mari happu. Si lanni a golli golle moƴƴe, a revelanante. Kono si tawi woni ko mi halfinaa ko min mi jontata. Dernière question. Bon, est-ce que haray Souvent mi nana si yewtere ina ɗama ɗa tenka e Jammala Bari Bantingel, wiya ko yewta kon haray no nani. Si lancike tun, si o jawama mooɓike. Donc a yiɗo président Malal wonu goɗɗum e responsable ɓuri ko woni kon e Moyenne Guinée walla e Guinée ɓe, walla ko honɗum a yiɗi mo tun pour yon, bon? Non, min mi yiɗa Jammalal, parce que min sekka fus. Mais ko wolta kon, si no intéressé lan mi wolay. D'accord. Voilà. Merci beaucoup. Ok, honno ko général ka? Oui. Général. Oui. Commissaire, ɗa reconnaisse ko président. Mais fewndo ni, hiɗa yiɗi yo waɗe happu haa ka président on haaɗata, waɗe élection, goɗɗo kadi ƴetta. Non, min mi naali ko goɗɗo, parce que anndi ɗo jooni, E enen fof koye démocratie wonɗen. Hannde ɗo hiɗen ka men. Min particulièrement, président Doumbouya, so inni o wona e laamu Alpha Condé ngun haalan. Min si ko min votata, min nayi bon, je suis entièrement d'accord. Parce que na mayɗo o roni. Comme no Dadis innirno ko bandi, noon tawata na ko bandi, bandi salte. Parce que fii honɗum, o yahanano Lansana Conté fewndo wuuri. O inni a ronki a acciti. Mais oɗo, quel qu'en soit, o immi, o yahani Alpha Condé, o ƴetti pouvoir on. So inni, ko onon Guinéen ɓe ɓen votanno mo haa o waɗi ɗum ɗo. Haa o ƴetti laamu fii 2026. Min kadi mi wona haa 2026, mi accita walla mi waɗa élection. Je suis entièrement d'accord, si lan faala on tuma, mi votanay mo. So wi o acciti janngo kadi, mettata lan. Ɗo, l'essentiellement, président Souleymane, so inni hannde yo yahe congrès, yimɓe ɓen vota, particulièrement, yimɓe no, woɓɓe goo no waawi mo votande, woɓɓe goo no waawi mo ronkude votande. Mais votani mo, votanamo, so gañike ko Guinéen fof o gañani. Ka. Bon, à partir de ma ɗon haray, il est président reconnu par le peuple. Mais fewndo ɗo, ko président par commission, e Labe laamike, walla Pita laamike, walla ɗum ɗo laamike. Est-ce que aɗa faama? Voilà, jooni, bon, mais général, oui. Question mo mi wonma pose ɗo, dernier question, hara landi émission men on gasi. Oui. Hannde, si ko an woni président, walla wonɗo président on, an e ma, haray ko duuɓi jeeɗiɗi faalɗa yo président jooɗo, élection waɗe, soi-disant o liggike ko moƴƴi, walla o liggaki ko moƴƴi, ko duuɓi jeeɗiɗi yiɗɗa yo on tigi jooɗo? Min ko 3 ans. 3 ans. Ok, o liggi, o liggaaki, haray 3 ans. Non, non. Tagaaɗo no mari droit deux fois. Non, ko pour élection ngomi woni e wol. Ii, ko ɗum 3 ans. 3 ans. 3 ans. Question réponse. Voilà. Question réponse. Voilà. Am Badiane, dernière question. Ok, mi haalay mi ala question, on nana harma ko question yaho e général. Mais c'est juste que ɓay ɓe mari événement. Ko haray ko invitugol on kadi. Événement mo programme ɗon on. Haray Jama TV, yimɓe ɗen ɗo kadi. Mais accompagnant on e événement mon on. Si ɗon yiɗi filmage ka match ji, on est disponible. Si ɗon kadi ɗon yiɗi kadi direct ka réunion ji mon, ma activité ji goo, haray meɗen waɗi kadi disponible fii événement. Kala ko heɓuɗon comme événement, ene harma hino concerne Guinéen ɓe ɓen, haray Jama TV no e sooke mon, inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamina, e yetti Allah, parce que Allah waɗi, Pulal no mari coɓɓi buy, o en innitiri ɗum ɗo peuple on, jama. Kadi ko ɗum kadi suluŋiɗon ɗo, kadi ko ɗum waɗɗon. Mi weltano Allah subhanahu wa ta'ala fota, wonɗo lan hanki mi ara mi inigara ɗo, hannde mi tawe e premier ɓe e journée on, invitaaɓe. Mi weltanike Allah fota ko waɗan lan ɗum ɗon, ko mi weltori on, mi weltanike annduɓe lan ɓen haa annditi lan, waɗani lan oɗo honneur. Haray kadi la yaafini Guinéenɓe ɓen fof. Haray noon tournoi on, haa ka woni ɗo taw, équipe hay gooto noddaaka. Ko programme min wonno e ɗaɓɓude, no mi heɓiren équipe ji union. Parce que terrain olympique de Ngor ɗo ko terrain. Parcelle ko terrain. Honno, stade Iba Mar Diop ko terrain. Njaren ko terrain. Amadou Barry ko terrain. Mbao ko terrain. Pikine ko Pikine ko terrain. Pikine ko terrain. Haray ɗiɗo terrain ji fof, kala ka wawɗa yaade, sa waɗi ko duwaɗa kon, a heɓay ko droit ma on. Sa waɗi droit ma on, haray ɗa mari toon, sa waɗi devoir ma on, a heɓay droit ji ma ɗin. Haray hay e huunde taw noddaaka. Haray hay e kadi gooto, min wo, an wo, goɗɗo goo wo, en fop hiɗen fota e tournoi on, parce que koko wiɗon kon ko tournoi jama on. Wona tournoi général, wona tournoi gooto. Ko woni ɗon, min mi ƴetti programme, mi soodi trophée ji mi wallini. Bon, mi dégage kadi un peu de budget pour ko gollitire. Budget ko jelu? E ko 1 million mi débloqué. Ono 1 million ko fii vainqueur on tun, ka ko fii Non, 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 tournoi on fof? Golliri ɗum. Donc, mi débloqué ɗi, fewndo ɗo ni, beru ɗi gollitiraka ɗin, o 825 000, Aliou Bari no jogii ɗi pour le moment. D'accord. Voilà. Parce que fii honɗum, ko il faut leera. Parce que ko wiɗon laaɓa e poy. Poy. Bon, ɗo ko haala. Donc, si mi faami ko Aliou Bari woni trésorier. Non, non, mi waɗaali mo taw trésorier. Mais sur la mise à coup, en tout cas, fewndo ɗo ɗin ɗon heddiiɗi himo jogii ɗi. Bon, parce que hay naane min woli fii mum, mais min ɗumannaaki taw, parce que meɗen jogii, meɗen halduno fottugol, si suumaye on darike. Min ni ɓe noon jooni vraiment no woodi no mi faalira, haa si suuma on darike, parce que ko min ƴetti ka jiifa an waɗi pour le moment, na ko kutisa taw. Ko si ko kutisa walla ko équipe ji ɗin addi kon, inne men fof meɗen ɗumanni ɗo. Mais si mi tawi jooni, par exemple, mbuuɗi ɗin ɗi yehi ɗo haa le 15 walla haa suuma e maaya, min sila mari ko mi gollitirta ɗi, mi gollitiray ɗi, ɗi naɗana rendement seeɗa. Parce que ko min yaltini ka poosa, mais par rapport ko ɗo mi wowli, on 1 million ɗon, awu o, oɗo o, goɗɗo goo o, goɗɗo goo o, fof no tawa e majji. Ko addoowo no, comme no Bela Jooli wiiri ɗo ni, addoowo goɗɗum no ɗi ɓeyditora ɗon haa woɓɓe goo golla e majji, joueur ɓe goo yaha e majji. Nafa heɓa e Guinéen ɓe ɓen, ko ɗum woni projet an on. Si tawi Allah laatini, tan tori Allah yo Allah laatin. Est-ce que radio on wo, télévision on wo, citoyen jo on wo, kala tagaaɗo no mari goɗɗum e ɗin ɗon, fii yo goɗɗum goo naatu. D'accord. Est-ce que tournoi mon on joué ɗo e fin 2022 on? Bon, si tawi woni hannde ka radio ɗo wonde, min ko mi membre ka radio ɗo, ka télévision ɗo. Hannde ko enen ɗo fof ko ɗo wonde. Na on membre, kono jeyi. Voilà, ko min jeyi. Jooni ɗo ko mi faala, mi wolani on ko la poste, parce que ko e laaɓondir haalduɗen. Tournoi football on, ko en fof kafi mo. Ko en fof kafi mo. Si en haaldi, en fottu, parce que neɗɗo noon kadi koko mari kon okkata. A waata okkorde goɗɗo ka alaa. Min kadi beru ko Allah luɓilan ɗon. Lan jonniti ɗon Guinéen ɓe ɓen fof, woni mawɗo, woni paykun, woni debbo, woni gorko, woni jeunesse, woni paykun, fof lan jonniti ɗon. Inni vraiment sen heɓi ka tomodiren, tomodiren. Haray lan noddi on, yen tum, haray ka mi luɓa ɗo ko nokkuure mon. Bon, ko haa ɗon no waawɗa ko hedditi kon, a waata desidude ɓaawo yimɓe ɓen. Comme no mi yiiri en ɗo ni, hannde, monsieur Wuuri ko waawi ko wiigol, mi heɓi ɗiɗo caméraji walla mi heɓi ɗum ɗo, mais ko fii Guinéen ɓe ɓen mi heɓani. Bon, ko hedditi kon, ko enen ndaarata, tawa hii ɗum ɓay ko enen jeyi, ko en jogito. Min ko ni tun mi waawata on wowlirde. Ok. Aw wo, min wo, Wuuri wo, goɗɗo goo wo, mo alaa ɗo wo, fof no tawa. Haray ko sen nodditire ni, o fotten. Ko ɗo waaweten anndude ko honɗum waawete waɗde. Merci beaucoup, Général Pikine. Voilà, haray vraiment émission on tire à sa fin. Général, boni 23 heures 28 minutes, Général. Haray okkol lan ɗo tun seeɗa. Miɗo arde, en gaynay woni termination. Donc, si mi faami, Général Pikine Sallala no jaɓi mo développe 1 million franc CFA pour la communauté guinéenne, innaka o walla ko o, pour match tournoi football. Yo Allah ɗo newnan en hoto cammo. Amin ya Rabbi. Amin, amin. Haray tigi tigi on, Général, suumaye no arde. Nanen a woli fii miskinooɓe e tout ça et tout ça. Parce que hannde suumaye, sa wakkilike développegol 1 million franc CFA, e o waɗina fii tournoi football. Donc, mi sikki ɗa waawi wakkilaade développe ko ɓuri 1 million kadi franc CFA pour waɗugol piiji fof ka sadaka. Hara Jama TV no compagnie ma, comme no yireten 2S no, parce que ko ɗum mankiren enen Guinéen ɓe ɓen. En alaa ono marɓe haalisi ɓen, ɓe Allah luɓi kaalisi ɓen. Men alaa yiɗe ɗum waɗa sadakaaji e suumaye on, jama on annda vraiment e hiɗo wallitaade communauté guinéen o. Est-ce que ɗa fasi yene waɗugol so waɗi? Eyi, alhamdulillahi rabbil alamina, mi meeɗa waɗde, e kadi mi jogaaki kadi annuye comme no yewtirɗa ɗo ni. Parce que ko moyen o woni permettre lan. Goɗɗo hiɗa, comme no yewtirɗa ɗa nan ni, hiɗa waɗa ɗo huunde fii yo yimɓe 10 gollu e mayre. Kono hara alaa huunde nde okkata yimɓe 10 ɓe yaada e mum. Ko ɗo woni problème on. Kono on tigi no yiɗani communauté guinéen on fof, parce que ko ɗo woni e yiwde, ko ɗo woni e jendude, no jendude, no yiide siɓɓe mum hara no sonji. Bon, si ko sago ma, gooto fof a sooda e booto maaro naadana ɗum ka mum. Parce que yiiɗo ko Gambienjo gooto, vraiment woni e waɗde, o rewna ɗum ka réseaux sociaux. Mo yi ɗum ɗon tawa no foti. Tawa kadi hiɗa acci mawɓe ma Fuuta, yaayiraaɓe ma, bappiraaɓe ma, mawɓe gorol ma, tawa ɗum ɗon kadi ɗa hanndindini e mum. Mais ɗum ɗon fof noon ko sen fotti, waawen marɗo million on adda, marɗo 100 francs on adda, marɗo doole mum ɗen gollira doole mum ɗen, waawen waɗde union nationale, waawen hawtindirde waɗen ɗum ɗon. Kono hiɗen mari moyen, ko enen Guinéen fof wiyetee no mari moyen, kono vraiment en tamondira, en jokka en ɗam. Mi nani e audio gooto no circula ɗo, jaakankeejo gooto no yewta ɗo e audio, o inni wo menen e Touba Gaawal, wo menen kala ko men adii heɓude kon, ko men ara men jonna koto amen, walla men jonna baaba amen, walla bappa amen, kanko anndi ñaamay, kanko anndi darnay, men darna. Ka amen Touba, a yi'ataa huɗo, a yi'ataa kaaƴe, fof no waɗa dalet. Te enen ɗo fof e yii Touba Gaawal, ka ɗuma. Ko laaɓere reedu o wolani en ɗo. A yiɗa wonde ɗo e jaakankeejo. O naɓa ma, o wakkilo ƴettude ɓiɗɗo pullo Fuuta o naɓa. Fii honɗum? Fii on heɓu waawa nafude ɓiɓɓe makko ɓen. Kono enen ɗo pellet le, hara ɗe wawno naɓude ɗo wa joueur ɓe men njowo, hara ko ɓe yawɓe joa ɓe artirana en mbuuɗi men ɗin. Ɗe wawno kadi naɓude ɗo citoyen ɓe njowo, hara ko ɓe yahu ɓe golla ɓe artirana en kadi peuple maɓɓe on. Parce que lan anndi noon ɓay ɓe inni mo meeɗi, mo ɓooyi jinndude wooday ko yi. Lan anndi ka Jaakanke ɓen fottata. Ɗo nokku goo, ɓe ara ɓe wona ɗon, si ko ɓe nayo, si ko ɓe njowo, ɓe waɗa feere ɓen ɗon yaha, woɓɓe goo kadi ara, ɓen ɗon kadi yaha, keeso maɓɓe on toujours hara no ɗon. Mais enen Guinéen ɓen, ko ɗum mankirɗen, ko ɗum il faut heɓen kadi yiɗuɗo en, walla annduɗo, walla kadi comme no Souleymana woniri ɗo ni, o ɗaɓɓa kadi yimɓe hara o innaali kaari no mettanmi, o ndaara kadi yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ko ñaaki, o ɓanna takko makko. Bon, parce que sa ɓanni takko ma ñaaki, no gasa pirin fiɗataama hara heɓaali njuuri. Kono sa inni kadi ko piiji goɗɗi goo kadi a mornoto, hara eɗa huli wowleede walla ɗa huli yeddondireede, ɗum ɗon kadi piiji ɗi wallata, parce que lanɗo kan o critiquete rek. D'accord. So salike critiqueede, haray vraiment laamu makko ngun no heddi. Général Pikine, voilà, dernier mot, si waawi wayntaade. Weltanagol auditeur ɓe ɓen, parce que sa yiɗen woni ɗo, ko auditeur ɓe ɓe waɗi. Ouais. E ndaaray ɓen ɓen, ko weltani ɗen, ko mi waawata wiide tun, vraiment, télévision on, yo Allah waɗu télé mooɓirɗo jamaa on, nafirɗo jamaa on, nafitoren mo kadi, e berwo ko Allah okki en ɗo, haa ɓiɓɓe men ara kañum kadi nafitora. Allahumma amin. Bon, waawa en newnande, heɓen nokkeeli kadi, ko tawata hara ko titre foncier ji meɗen, hara wonaa e yahu innen en ronki luwaasi, walla ɗum ɗo yaniri ni, parce que ko jeyɗa kon ko an jeyi, ɓiɓɓe ma aray rona. Merci. Bon, haray ko ɗum ɗo mi tori Allah, yo Allah newnan en. Merci beaucoup, Général. Merci. Dernier mot. Oui, ko noon tigi woni, jogi, weltanike ɗo, en weltanike Général, en weltanike kala wonɗo e ndaarde en ɗo. En anndi ɓe émission men on ko chaque lundi. Maana tenen kala tenen, 21 heures haa e 22 heures 30. Malheureusement, hannde heure men on no dépassé seeɗa. Haray ko ɓe yaafo. Donc, en torondiri bye bye haa ñalaande goo e numéro goo ɗo kadi. Merci, Amadou Badiane. Voilà, merci e invité ɓe men ɓen. Vraiment, ɓay en jentike ɗo enen fof, maakuuji maɓɓe ɗin woni maakuuji vraiment yooɗuɗi, naniiɗi e hoore noppi. Franchement, merci pour kadi ko ɓe laɓɓinani en ɗo kon, parce que kadi piiji buy ɗen humpa e mum. Donc, hannde en laɓɓinani ɗum ɗon piiji ɗin fof. Haray ko invitugol tun kadi Guinéen ɓe ɓen, kala ko ɓe woniri e partagugol ka page Facebook, ndaarugol kadi ka page Facebook Jama TV, o winday tun Giɗo Jama Média ka page Facebook, ndaaron, aimon kadi page on, partage on toutes les émissions, fii yon heɓu kadi notification ji ɗin, émission arɗo o, haray sone ka téléphone mon directement, Jama TV woni en ligne. Ko anndirtigol kadi les artistes bella wonɓe ɗo ɓen, anndanɗaa hoore ma ko les artistes wonɓe Sénégal ɗo, haray ɓe faala waɗugol clip de qualité, haray Jama TV kadi no waɗi kadi en place une équipe dynamique et professionnelle à leur main fii tournugol des clips de qualité, parce que hannde a yii les Ivoiriens, les Congolais, les Angolais, comment ils tournent leurs clips. Vraiment, c'est des clips de qualité, de haut niveau. Haray Jama TV kadi waɗi déjà en place une équipe professionnelle fii tournugol des clips ou bien tournugol kadi des séries de théâtre et des séries films guinéennes et africaines. D'accord. Merci beaucoup. Wonnooɓe ndaarde émission Laaɓa e Poche tous les lundis, so Allah jaɓi, 22 heures, 21 heures, pardon, et 23 heures, voilà. Hara en salmini Général Peki, merci beaucoup ko répondi kadi ɗuma e invitation kon, parce que noddeede e welude ko nodde nde ɓuri, nodde nde muusude ko nodde nde ɓuri welde. Donc kanko Général vraiment o déplacé ke Pikine haa ɗo, e o ari o waɗi ɗo 2 heures de temps, eɗen waɗde émission gooto. Donc si Allahu lanɗo jaɓi, yontere hannde kadi e lundi, hay si ko suumaye, mais Laaɓa e Poche en adda kadi woɓɓe, ɓe laɓɓinana en, parce que ndu soɓɓundu jokkuɗen ɗo, en annday ndu ko honto ndu ɓaari, si Allah lanɗo jaɓi, ka émission Laaɓa e Poche, e présenté par DJ Bella Joli, DJ Bouba, Amadou Badiane. Merci à Guiɗo Jama derrière nous. Merci aussi téléspectateurs ɓe wonnooɓe ndaarde ɓen fof. On se dit bye en e yontere hannde ka émission Laaɓa e Poche. Tour ko ngo wonata ka kosam. Merci à vous.